ta isimore nde ko noon nde wiyete Madina ko noon toon nde jippi haaji ɗe noon ko temedere bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah ya ayyuhan nasu ehe moɗon makkanaɓe ittaqu rabbakum ndentoɗe jommon ndentoɗe lefte Allah ɗoftoɗe ɗum alladi on Allah khalaqakum taggo on o tagi on min nafsin fittanu wahidatin woturu wa khalaqa minha o tagi fittanu he zawjaha jom suudu mum o tagi fittanu he jom suudu mum hono baba adama taga o tagi kadi yumma hawwa e baba adama kanko baba adama nde o taga ko woni e nder makka kanko goto o ari lesdeki goto tan o ɗaani joni noon o fini hono tawi yumma hawwa ne jooɗi sara makko ko oñi fewde yumma hawwa malaikaji ɗi mbimo maha ya adamu baba adama suro tatu addi mahara ha totta teŋe makko o wi ko woni teŋe makko qaaluɓe mbi hatta to salli ala nabiyyi sallllahu alayhi wa sallam an juula e annabi o laabi tati on konngol wi ko sappo e jeeɗiɗi ala kullin kam o nelaɗo Allah sallallah alih sallam woni hakkude makko yumma hawwa kañum woni julgol e mum woni teŋe makko ɗum firti nelaɗo Allah ɓuri aduna o fof wa bassa anani Allah sakti minhuma e petali ɗiɗi yumma hawwa e baba adama rijalan worɓe kasiran ke hewɓe woni sa ana rewɓe hewɓe wattaqullaha kule Allah alladina on tasaaluna bihi on ganduɗa oɗon namdodira saabu mum wal arhama kule mo mbiɗa mbiya mi namdorimama Allah mo mbiyata noon o fuul on yaqulu ba'dukum li ba'din as'aluka billahi wa ansaraka billahi mboɗo ñagoroma Allah mboɗo namdoroma Allah mboɗo wadduma e Allah mo mbiɗa noon o kule on wal arhama kule kadi enɗe meete te kule taji enɗam lima fil hadisi arrahimu mo allaqatun bil arsi enɗam yowita ko al arsi taqulu man wasalani wasalahu llahu enɗam ɗam ene wiya kala mo jokkimi Allah jokka ɗum kala mo taƴimi Allah taƴa ɗum nde famide enɗam gila taga ko noon wiyata o wi wa muwasalatul arhami noon taktaribu bi ikhtilafi nnasi jokkugol enɗam ene wayi lurde no yimɓe mbayni tan no yimɓe mbadini no enɗe meje mbadi noon jokkol enɗam wayi ene jogui alɗuɓe taw woni galo mbiyeɗa ko ya jokku enɗam e ngaluma yimɓe ya jokku enɗam e ngaluma annen ko dañƴa ko hokko en bande en fana o wi fal wajibu alal ghaniyil muwasalatu bil hadaya wa tuhdi wal kalami layyin an jongalu waddima ko jokkira en ɗam hokkude bande jokkira en ɗam anani de neldugol hunde jokkira en ɗam haala ne wi hoto won patron tan so bande en gari aɗa jandinde men a fufto ɗumen ala sa dañi ande yo ko mbaɗɗa tan ande so bande arema ganda ko Allah tan rokkuma dokkamo hen mbasa wiide min sa wawi liggoɗa min mi liggi tan dañi a semti sanno liggey no rokka kay piyo tuufeje daña sanno liggey no rokka dontoɗo sak daña wona ɗum rokkata mon ɓurɗo wawde rem on ɓurɗo demowo wawde liggade ga rokkata jawdi a fena rokkata jawdi ko Allah rokkima noon an miijo ɗum oto wi liggo oto wi noon anne basɗo anne ko billini wasayilahum wa mu'asharatuhum bil ma'ruf anne mbiɗa ko ya newo ya e mabɓe gonda e mabɓe gondira e mabɓe no moƴƴiri mbi ya gonda e mabɓe gondira e mabɓe no moƴƴiri anne bande ko patron an ka miskina Allah anne woto sa ari a tawi suudu ene tunwi pitta a tawi tekkon no joowi bande ko patron kocca mbaɗa e ndiyam kuppana ɗumen a tawi cukalon ne jooɗi ƴetta gona e wambude ɗen gueɗe en sa tawi no guna balla ɗumen a tawi jomum ƴetta paɗɗe ɗe wiyane nelɗo ɓe addugaɓe unanma e ko anne wonɗo keɗɗa kay aɗa wi komi miskine tan kay minne ala ɗo keɗan ala wonko mbawɗa wat ɗum oto mawni kino annene o ko ɓurimi ala o ɓuranima kay a wona ɗum kay adduma e makko joni noon anne kay wona ko ɗum addata jurum sa waɗanimo hunde kanko no ha ngaka wa majjani kono sa mawni kinima salima arde ni kanko no mofta
wala farqa baynal ahya'i wal amwat non basto do jokkugol endam wana neddo mayi tan gaside ala mayido ko foti jokkane endam mi mayido jokkere ndam hono dum duwa kurdo non ko yetta dum salmina dum Allah wi jokke endam kule endam bortaje endam de kala tajo endam de ko jeygol fay gande dum inna Allah Allah non ni dum non kam koko woppa ganda yimbe fo mborama ko jeygol fay gande dum kam koko woppa koy hay goto hande jokkara endam hande jiibda tan komo ndenduda gedal kala mo ndenduda gedal onon jiidi hayso on jiidani wa amma kay neddo kay odo ko bande tanirabe jiidi me bab walla babam jiidi ko miskina Allah o min jiide ko non waddi parce que ko de tanirabe en jaatirabe en nawatu waddi calda jiide makko ha tan an won ko Allah rokuma rokkanimo an kay awanata neddo an kay ka ngar tan biyata sabu woni ka ngaro gadde kandinde hay so tawi wiya an kam kaari ko jiidon min de min jiidini woddide min jiidani hay so min jiidi woddi dal woddi e ko mi sattidi be taw non onon jiidi may bab inna Allah nan kana sanani wa sayrani alaykum raqiban ko deno golle mon way jazikum biha kan ko woni to bowon dum wa nazala aya garo jippi ko al-yatimu talaba min walihi maluhu famanahu talab malahu famanahu fadabbe waliyu makko woni bamum ndo bamma ko cawndi tan taw bamma ko mayi o wi o yo ko totimo on sadi nela sallallahu ayo jippi wali o aliyati mo wuldi nela dal ayo jippi non falamma sami ahal waliyu bamma ko cawndi nani halaka qala adaatullah wa adaatu rasulahu mi doftima Allah mi doftima nela Allah wa na'uzu billahi min al-jawab al-kabir wa min al-hub al-kabir bakkan mawdo kay mbodo mooli hen Allah allawi wa atul yatama totte aliyati mebe amawalahum jawdele mumen sabe kelli fama wala tatabaddalu hoto gostirde al khabisa ko harmi bidde yibi e ko dagi odo bade dum de so tawi neddo odo ko cukalel ba mum mayi ne jogino bey walla baali walla nay ene jogino an baba o onon fokon fulbe o totti babiraado ittina nay tottima dido nay joy ko biyam jeyi walla dido baali joy ko biyam jeyi e baali mbili jango jam tan biya wanadi walla gitta balon naska kon totta dum walla gitta nyalon naska kon dokka dum biya ko dudo ba ma woppuno bade dum de sa tawi kanko anda Allah nan wala ta'kulu hoto nyame ama walahum jawdele mabbe tappondum he ubode do ila amwalikum hoto tappe jawdele mabbe battondum e jawdele mon innahu nyamde jawdi mabbe de kana serani kuban ko bakkar kabiran mawdo or bade dum de bimi jawdele mabbe de nyamde jawdi aliyetim ko bakkar mawdo de bakkar mawdo non mojjani walamma nazalande ayo o jippita harraju kambe yimbe be hankandi be bittini min wilayati liyatama be cali hankanti wondude aliyati mebe kala biado adnaras de aliyati ala koy susa bone wa kana kadi latino kadi fihi men mabbe kadi man tato asaru awi samanu min al azwaj njaaka de mabbe wona mabbe jogornobe rewbe sappo be jogo rewbe jeetat fala yadilu baynahunna taw kadi nundata o wajaka allawi wa in khiftum so tawi on kuli Allah tusidu on nundata fil yatama e aliyati mebe son kuli bane aliyati mu walla on kuli kadi on nundata e rewbe so on desi hewbe on nundata alli fankihu ndese ma da balakum ko welani on minan nisa e rewbe kala ko jidda e rewbe res
sa yiɗi ndesa masana ɗiɗo anani de wo sulasa walla ndesa tato o ruba sa yiɗi ndesa nayo sa yiɗi ndesa ɗiɗo ɗiɗo ene dagi sa yiɗi ndesa tato tato ene dagi sa yiɗi ndesa nayo nayo ene dagi kono noon hoto ɓurti nayo noon ɗon haɗa mbimi ndesa o ha ɓooya kurtina oya ɗum koye khiyar ma sa yiɗi kurtina nayo jamma goto nga ko haaju ma an ɗum kama harminanaka ɗum mbiyeɗa kay ko hata ɓurtin nayo kono nayo hurtin ɗum jamma goto hay goto haɗa ko ɗum ko an tan Allah wi fa in khiftum so on kuli noon alla ta'dilu nde on nunɗata fihinne e maɓɓe to bange nafaqe e baalanɗe Allah wi fa wahidatan ndese goto sa andi sa resi ko heewi baalanɗe ɗe ene jiiɓo seeɗa sa resi ko heewi nafaqe o ene jiiɓo seeɗa ceerno wi fa wahidatan res goto kam ala to nguuroɗan kan on kam ala wuuranade o ala wuurnade o aw ma malakat aymanukum walla ko jeydum ñaame mon ndese ɗum sa ala masalan ane de jawdi mimi sa ala kala resira debbo dimo ndesa korɗo faami ɗon de والمعنى أنكحوا الوصف الذي يعجبكم من النساء كالحسب والنسب والجمال الذي ndese sifaji kalaji ko yodi kala ko yodi on to bange rewbe ndese to bange damme makko e to bange asko makko e to bange mbaadi makko وفي الحديث نلاد الله تخيروا لنطفكم فإن العرق دساس وي سبارة دي توب من وي سابو دادول كوكو سودي دادي كوكو سودي فامي دندي وبي والمعنى أباح لكم في الاختيار اثنين أو ثلاثا أو أربعا قالوا وليست للألف وإلا ستوي وانا ألف وإلا لازم أنه لك يباه جمع 90 فانا ديدو يتاتو نفوري نايو سنين جينا بمبي وات ما تالي كوي من نسن جينا اثنين وثلاثة أو ثلاثا اللي يكون دس إيدو ولا ندسون تاتو ولا ندسون نايو إمبينو ستوي أو وانا أرفو تاي وانا أرفوجي ود فيستيكو إنجينا يندقي وبه قالت الظاهرية ولا بمعنى أو وإلا لازم أن من اختيار اثنين لا يجوز له أن ينتقل إلى 3 أو 4 وان بيبي بكري ستبي أسوبي مديرو تان ndeke tato ndagotako sa subima tat tan ndeke nayo ndagotako sa subima nayo tan ko ɓuri nayo ko dagotako ko amma korɗo noon tawi ko korɗo ma kam on kam nunɗal hakkude mum e rewɓe ala nde wonno baalanɗe ngala na fegge ala koltu ala kono belɗa fo tan zalika resde nayo nde walla resde ko goto nde walla sa dañani tarade nde Allah wi adana ɓuri ɓallade Allah ta ulude on oñotako nde on toñata be maana nde on toñata wa fil hadith nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi
man lam ya'dil bayna nisa'ihi kala mo nunɗani hakkude rewɓe mum jaa yawmal qiyamati ewa wa sikkahu saqidun ñande darga o arata ko bangen fukki ñande yawmal qiyamati kala mo nunɗani hakkude rewɓe mum ñande darga hen bange fof ko roye leydi o arata bange goto wa aatu nisaa totte rewɓe ɓe de saduqaati hinna teŋeji maɓɓe nihila tan tawa koye dokkal tan tawa ne weɗi taw wona force wona he hunde tokkeɓe teŋeɓe maɓɓe tawde on nadde maɓɓe hankante totteɓe taw wona force wona haare fa in ɗibna lakum seɓe belanama on anche in hunde min e teŋeɗe naftan taw ko fittanmu tan weela fa kuluhu ñaame ɗum hani an oɗon dagnana mari an oɗon anan newnana ñaame lor ala hen so tawi debbo a teŋi ɗum nagge o itti ngaari o wima nda walla a teŋima dammiri o itti jawdi o wima nda wallayya ñaam haydara gay hunde dagi tan yimina dagi teŋe noon wa aqalluhu ko ɓuri famde teŋe endal malikiyati ko rubu dinari alman malikam sharia mum wi ɓuri famde teŋe ko rubu dinar to bange sharia walla buuɗi tati kalis danejo aw muqawwamun bi ihdahuma walla kene qimle rubu dinar hay soko leete hay soko almor hay soko duwaro posa so timmi rubu dinar tan on kumante so ko mbaalu yo timmu tan safiyankoɓe noon mbi ayu shay'in mumawwalin safiyankoɓe mbi kala hunde nde ganduɗa nde ene mewle wonko woni seeɗa walaw khataman min hadidin hay soko feggere jamdi ene wona teŋe famide hay soko feggere jamdi ne wona wa amma malik noon hay portable ne wona so hawre portable noon haggiga ɗe noon to wona portable jeeteɗo ujunere en ɗe wona ɗen ko portable tan ceɓorɗe ɗe wona jara ujunnaji 5 en jeego men 4 en wa endal hanafiyati asratu darahima shar'iyatin o wi tawi ko hanafiyankoɓe noon ko buu sappo sharia mimi darahima buu sappo haalis danejo walla ko ɓuri ɗum hewde ko aktaruhu noon la haddalahu teŋe kam ko ɓuri hewde ko ala ɗo haaɗi ene jara galle faraysi ene jalla galle amérique ene jara galle sefiltal ene jalla galle hoore fonde ay galle jaaba o nandir ɗum fof tan المعنى بل بحسب ما ترضوا عليه فده كو بيلندير دون تان والامر للازواج الحال كو ريوبه نون فالمعنى لا تنكحوا النساء الا بمهر الله بي اونون وربه hoto ndese rewbe sona totton tange wa khassasati sunnatu nikah at-tafwid o wi sharia non ene hertini nikah at-tafwid wa huwa al-aqd min ghayri tasmiyat mahrin ene sella dewgal hume taw tange kala ka wana fa huwa sahihun naselli lakin non yalzamuhum ba'da ad-dukhuli sadaqul mislikam hatta wadde so tawi dewgal wadi sharia tinani atotta sadaqul misli kana ho kala ko hono makko en tange rewre he atotta woni wa aatu nisaa totte rewɓe sadugaati hinna teŋeji maɓɓe ni hilatan e dokkal fa in ɗibna lakum seɓe belanama on an shay'in hunde min e teŋe ɗe naftan taw ko fittano joom tan wela Allah wi hokkima fakuluhu ñaame ɗum hani an oɗon dagnana mari an oɗon newnana on yetta alhaali mari an ne yetta wattande la darara fihi aleykum so ɓiri kosam o rokkima ñaam so itti jawdi o rokkima ñaam so itti ngaar rokkima ñaam so wima yeey jiggoɗene kay ñaam fo dagi kono wona an kay mboɗo wintan resma force tan jawdi o mbaɗa yeeya ala ko fenade ɗum sari weno yimi kanko jeeyi wona an jeeyi so rokkima ñaam so kay woppuɗon komin resma noon koye gallam woni alay saago mi yeeyat pourquoi wonata galle so madama goɗɗo debbo ene galle kay wonata galle he so ala galle he noon o seerimo noon kake fof kono jawdi ndi heewi no lamaji ɗi mbaɗata ni jawdi ndi heewi an ganti dal ndi wawa yaltude kaydi fof ala fenani ko ardiɗe makko sa seeri mo ndiya sa seeri wona fof ha so ujunere dammolo no wat kay wona voilà Allah wi wala tusufaha
hoto totte ɗayɓe to banggue worɓe walla ɗayɓe to banggue rewɓe walla ɗayɓe to banggue cukalon amwalakum jawɗele mon hoto totte sukaɓe jawɗele mon hoto totte rewɓe jawɗele mon hoto totte hagaɓe jawɗele mon gorko kaga tottiraki jawdi debbo hay ƴoƴƴo tottiraki debbo komo basirina tottiraki ko ɗayɗo Allah hoto totteɓe amwalakum jawɗe mon de allatino ɗen jawɗele ja'ala Allahu lakum de Allah waɗen on qiyaman ko darorgal ɗe oɗon darro pour nguura mon e maslahaji gueɗe mon son tottiɓe ɓe mbattoya tege ha laaɓa ɓe garta ɓe jooɗo sa itti a soñi faruma a itti ceftirgal a totti debbo ñande kala yangue sokka ñande kala yangue sokka nde wona lewru tawa gasi ara wima de fawru gasi feere ma bona hoto jaɓ ɗum jaggu cottirgal ma so yonti ñamde ittu tottamu ñamen ko heddi ko mbaɗa e poos ene waɗe mabɓe noon seɓɓorɓe ene waɗe mabɓe kam wawa moftude kono ene hen kay ñalama goto feere ma bona ɗum noon hoto totte ɓen Allah wi hoto totte ɗayɓe jawɗele mum wala tutu suha amma wala ko warzuguhum fiha ñammineɓe hen noon yoɓe ñaama ɓe kaara waksuhum koltineɓe wo qulu lahum mbiyeɓe qawlan konngol marufan moƴƴol tawi ko kamɓe masalan anani de miski worɓe ɗayɓe ɓe cukalel bamum maayi o tottum jawdi mum jogo an baba cawdiɗo an jogoto o tottumo foof ne wonno sa tottimo o faye luumo gala o sooda guerte ha laaɓo ƴakko arta jooɗo oto wat noon saɗa tottamo noon saɗon ñaminaɓe mbiyon min nde ko on tan de jeeyi ono tedde min moftani wona hay hunde ko an tan moftami jawdi ma nan ɗo gadɗa fof so Allah jaaɓi sa ko ɓooyi mami totte haalneɓe konnguli moƴƴi wabatalul yatama Allah wi jarriba ɗe alyatimeɓe to banggue diine mumen e to banggue haqqillaji mumen ko adide kellitte so cukalel ari aɗa moftan ɗum million ngaji ngel fuɗɗima ƴoƴde seeɗa ngel arema ngel wima e ngel yiɗi wadde piril aɗa moftano ngel kaalis ittu hen ujunnaji ɗiɗi mbiya yo awat feere jaaha Mauritanie comaɗa hay soko kilo sugar gadda ngel yaha so ngel addi ngel yeeya so ngel artiri ngel addi wona ujunnaji tottuɗa ngel addi ujunnaji tati ɓeyda ngel ujunnaji wonta nayyi mbiya kadi ya somoyo so ngel artiri ujunnaji jeegom ɓeyda hen ujunnaji ɗiɗi goɗon jeetati mbiya ya somoyo ha nden hankanti ha ganda ngel ɗo kay hankadi woni neɗɗo itta jawdi fof totta ɗum kono noon a totti ujunnaji ɗiɗi yeehi arti wima rewi ɗo refti ɗo sa joni gasa ɗum noon moftu ko ɗayɗo won ɗon oto totti ɗum Allah wi wabtalul yatama jarriba ɗe alyatimeɓe hatta ida balagu nikaha ha so tawi ɓe jonti resde ɓe keeɓi duuɓi desruɗi safayiyankoɓe ko jeeyaɓe duuɓi sappo e joyyi enen ko duuɓi sappo e jeetati walla hoyɗitade Allah wi fa in anastum so on coynima min he mabɓe rustan peewal sa soynima makko hankandi moƴƴere Allah wi fad fa u duñe ilayhim fewde mabɓe amwalahum jawɗele mabɓe a ganda a totti jom waɗi piri artiri gañaji a soynima moƴƴerde wona a ganda totte Allah wi wala takuluha oto ñaame jawɗele israfane ɓurtinde e ko ɓuuri haqqeji mabɓe wo bidarane yaccari an yakbaru hade mabɓe mawnude hoto mbaɗe noon pour hade mabɓe mawnude kulde hade mabɓe mawnude ɓe keɓa jawdi ay aɗa ƴitta jawteɗa aɗa duppa aɗa sowa tan mbiyete yo yaw gasde ala Allah wi hoto wanno ala tottuma tan seeɗa so mawde tottama o wi ko fodde ko liggortoɗa ko tan mbimi so tawi ko an woni bam makko aɗa moftana million ngaji sappo aɗa wawi liggorade million ngaji sappo ɗi aɗa waɗa piril annene so tawi lewru maayi guitta tan ko jobbi on ko jeewo bitigi yoɓete tan ɗum keɓata ñaama weddi ko kanko jeeyi wonno wonɗon hawa o man kana onon babiraɓe kala mon laatiɗo ganiyen ko galo falyastafifi yo suro wasa ñamde wa man kana faqiran on gonɗo baasa falyakul yo ñaam hen bil ma'ruf no moƴƴiri fodde jobdi mum tan yo ñaam fa ida dafa'atum so tawi oɗon duña ilayhim fewde mabɓe amwalahum jawɗele mabɓe sonon tottaɓe fa ashidu ceenne alayhim dow mabɓe ha gadde yimɓe daro mbiya oɗo de nde bamum mayata nde ene wofuno million ngaji joyi kanko jeeyi million ngaji ɗi joni noon o wi hankanti o helli fama o joƴi emi andi omo joƴi joni noon kon seedeji nayi tottama so yiɗi o waɗa hen dalmeɗe ala huuƴima hen o kafa billahi yoni Allah noon hasiban denowo golle aya garowo o jippi
koko wonno e dow mum jahiliyankoɓe jahiliyankoɓe jaɓatano ronnude rewɓe debbo ronnatano cukalon donnatano Allah noon jippini aya garo Allah wi lirrijali ene wodani rewɓe nasibun gueɗal mimma tarakal walidani ko woppi ɗum jinnaɓe wal aqrabuna e bandiraɓe so bande woppi hunde walla jinnaɗo ma woppi hunde aɗa rona wona kay bamma haade ka debbo tan ronta ala ɗum wona ko debbo e gorko ne dona woni sababu o ko Awsu bun Sabit o wi tuufiya aywa anani Awsu bun Sabit o wi meeɗino mayde wa taraka imra'atahu woppi debbo makko o ismaha inde debbo o ummuka hadani wiyete woppi noon ɓiɓɓe tata rewɓe wa agama wasiyeyni anani o darni wasiyaji ɗiɗi wasmuhuma en wasiyu goto wiyete ko Suwaydu e goɗɗo ne wiye Urfajata ɓen ɗon ko ɓiɓɓe bammakko en ɓen nde keeɓi jawdi ndi keeɓi fof ñaami dokkani hen debbo o dokkani hen ɓiɓɓe rewɓe ɓe hay hunde dokka ɗumen hen fa ja'atil mar'atu debbo o ari noon to nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fa gaala debbo o mi nelaɗo mata Awsu bun Sabit kam gallam o de maayi wa taraka salasa banatin o ɓiɓɓe tata worɓe rewɓe wa ana imra'atuhu minne komi joom suudu makko gonnomi walam yakun indima ansibuhu min noon ɗum wonmi ɗo mi ala ko mbaɗa ñamminaɓe aywa anani wa taraka malan woppi jawdi kadi hasanan kewdi bono noon Suwaydu o fa jata ñaami dokkani min hen hay hunde dokkani mi hen dokkani hen ɓiɓɓe makko nela sallallahu alaihi wasallam noon noddiɓe wiɓe holko woni sababu ɓe mbi ɓeɗo telloyta jihaadi kaɓetake kayno min dokkata ɗumen Allah jippini oɗo aya nelaɗo wayno cagguɗo ni e jaabaki Allah addi o aya on saaha ɓiɓɓe ɓe keeɓi sulusayni debbo heeɓi sumun muɗum ko heddi ko ɓeenayi o wi walin nisa'i ene woodani rewɓe kay nasibun gueɗal mimma taraka ko woppi ɗum alwalidani jinnaɓe wal aqrabuna e bandiraɓe mimma qalla minhu ko ɓuuri famɗude e jawdi he aw kasura walla ko ɓuuri en hewde nasiban Allah no waɗi ɗum ɗo ko gueɗal mafrudan ngal ganduɗa ko parla ngal Allah wi wa ida hadara so tawama al qismata peccugol ndonu ulul qurba jomiraɓe malladal ɓe donata wal yatama aljatimeɓe tawama wal masakinu miskineɓe tawama Allah wi farzuguhum minhu dokkeɓe hen ko adinde feccete aha so ndonu kaalisi ndonu dawi jowama bandiraɓe ɓe donata ngari miskineɓe ngari alyatimeɓe ngari kawri tawi ene fecce ko adide feccete itten hen so haalisi onan ɗo jooɗi ko million ngaji sappo itten hay so temedere joñen dokken hen bandiraɓe miskineɓe wona ronoɓe de ɓen joɓete ɓen dokketaki joɓete hokkete ko tawaɓe ɓe ko yoɓete ɓe ko sari o jooɓe ɓe ko 10% kala nogas kamɓe jeeyi puɗɗi mbimi million foof kamɓe jeeyi ujunnaji nogas no famirta million foof kamɓe jeeyi ujunnaji nogas million fof kam jeeyi nogas ɗum noon a heewadde ma to tawre minen ga kewɗi welat kono noon sen kaali ɗum yeɗen ha ñamen leydi o qulu lahum mbiyeɓe kamɓe bandiraɓe ɓe kalaneɓe qawlan konngol ma'rufan moƴƴol aha holɗum andi cukalon kon ko cukalon ronoɓe ko cukalon bandiraɓe tawaɓe ɓe donataɓe soɗon dokkaɓe kalneɓe mbiyeɓe ɓeɗo de ko kañumin jeeyi minen de haydara min jeeya hen ko ɓeɗo tan jeeyi kaki mumen ko kako sukaɓe e ɗum noon nawe ɗum ɗo tan wal yaksa yo hul alladina no ɓen law taraku so tawi ɓallima masalan woppude min khalfihim caggal mumen zurriyatan geñgol di'afan ngol ganduɗa ko lowngol cukalon tokson ɓen khaafu alayhim kulata maɓɓe wona so tawi neɗɗo ene maaya wona ene jogui cukalon wona miijoto cukalon gon onon miijoɗe ɗum ɓeɗone de comme babiraɓe men maayi goppi cukalon onon miijoɗe ɗum wal yaksa yohul alladina no ɓen law taraku ɓe ganduɗa ene mallinde goppata min khalfihim caggal men zurriyatan geñgol di afan ngol ganduɗa ko lowngol khaafu ene kuuli alayhim e mumen fal yattaqullaha yeɓe kuul Allah e alhaali alyatimeɓe wal yaqulu yeɓe kalanto mayɗo o qawlan konngol sadidan pewgol yeɓe kaala mayɗo o konngol moƴƴol
أفهمي إن الذين يأكلون بين نعم أموال اليتامى جود اليتيم إن نعم دون ظلما أتوانين إنما يأكلون أيك بنعمة في بدون من درجة مبه بنعمة نارن كو جيغول ويروي أن آكلا مال اليتيم أي نعم جود اليتيم مو إن نعم جود اليتيم أتوانين oɗo yuba asu yawmal qiyamati o ummitinte ñande darga woddu khanu yakhruju min qabrihi ñande darga qabri makko turki yaltat hen turki yaltat e qabri makko wa min famihi kuno ko makko yaltina turki o anfihi kina makko jaltina turki o uznayhi noppi makko jaltina turki wa aynayhi gita makko jaltina turki fa yuraf fa yarifu an-nas yimbe be ganda annahu oɗo kana latinoma yakulu mala yatim fi dunya oɗo de ko ñamannoɓe jawɗele alyatimeɓe ko aduna alyatimu noon debbo go fof alyatimu wiyete kala ñamɗo jawdi alyatimu ñande darga o ummoto ko bang yo bang cuurkeni yalta jaygol ne yalta e makko bang yo bang way tan kono katara falani Allah wi wasa yasalawna maɓe nar kadi sa'iran jeygol ne wiyeni ñamowo jawdi alyatimu ni de siforto ñande darga o naata jeygol kadi watte hen Allah wi yusikumullahu Allah ene yamira on fi awladikum e ɓiɓɓe mon ko jogori haalede ko so neɗɗo maayi holko jogori hebde jinnaɗo so jinnaɗo maayi holko ɓiɗɗo jogori hebde bamum Allah wi li zakari ene woodani gorko mislu yeru hasdilun so yayni gueɗal rewɓe ɗiɗo kala ko rewɓe ɗiɗo keeɓi ɗum gorko goto heɓata no pamirta so rewɓe ɗiɗo keeɓi temedere gorko heɓa temedere faami ida jatama seɓe kawri mahu rewɓe ɗiɗo e gorko goto falahu de gorko o jeeyi nisful maali kañum jeeyi feccere e jawdi he wala huma rewɓe ɓe jeeyi annisfa feccere dinde fa in kana mahu wahidatan falaha sulusu walahu sulusani so tawi noon gorko e debbo goto baba maayi ene woppi debbo goto ene woppi gorko goto jawdi ndi watte ko pecce tati hen pecce ɗiɗi gorko o jeeyi feccere wotere debbo o jeeyi so tawi ko gorko goto baba woppi gorko o nawa foof kañum jeeyi fa in kunna nisa'an so baba maayi woppi ko ɓiɓɓe rewɓe ɓolɓe fawqatana tawni ɓe ɓuuri ɗiɗo walla keɓe ɗiɗo tan keɓe ɗiɗo walla keɓe tato walla keɓe sappo falahunna sulusa ma taraka baba woppi ko million ngaji jeegom e gurdam mum baba maayi woppi ko ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe walla ɓiɓɓe tato rewɓe eywa ene jogii noon ɓe jiidi baba walla ɓe jiidi yumma e baba falahunna ɓiɓɓe rewɓe jeyi sulusa tate ɓe ɗiɗi holɗum million ngaji nayyi ɓiɓɓe rewɓe jeeya ma saraka ko woppi ko woni sulusa holko heddoto million ngaji ɗiɗi e ɗum ko hetti ko so tawi ɓiɓɓe makko ene goori keɓa woni falahunna sulusa ma taraka wa in kanat wahidatan so tawi baba maayi woppi ko ɓiɗɗo goto debbo gunus ala ɓiɗɗo goɗɗo falahan nisfu ɓiɗɗo debbo o jeeyi feccere wali abawayhi kanko maayiɗo o yummakko e bammakko ene nguuri li kulli wahidin minhuma kala goto e mabɓe assudusu kañum jeeyi jeegoɓal mimma taraka ko woppi ko ɗum ko in kana lahu waladun so omo jogii ɓiɗɗo kanko maayiɗo o ɓiɗɗo o zakaran aw unsa foti ko gorko foti ko debbo neɗɗo maayi omo woppi ɓiɗɗo debbo omo woppi yummakko omo woppi baam makko jawdi ndi ko pecce jeegom waɗete ɓiɗɗo debbo o jeeyi tati nawa heddo no foti heddo tati baba jeeyi gotel nene jeeyi gotel ko heddoto no foti gotel heddoto kay baba nawa goɗɗo arata ɗo baba kay nen wuuri ko ni tan waɗata tubaras hay goto arata so nene itti gueɗal mum baba en heddi baba jeeyi kañum woni asib a faami Pulaar Demba haali o
woni falahan nisfu li kulli wahidin minhuma ene wodani goto e mabbe fof kanko baba e nene as-sudusu jeegoba imma taraka ko woppuno in kana lahu waladun non ko taw mo jogi biddo de aha so baba ne wodi so baba ne wodi ndo so biddo ne wodi wo uli higa bil waladi waladil ibni wa bil abil jadd ay tama do kati baba neddo maayi ala biddo kono o jogi biddo gorko wala biddo debbo de ala hen ko biddo gorko o mo maayi kanko baba kanko neddo o maayi o ala biddo kono o woppi biddo bi ko gorko o maayi bamma ko wurani kono bamum ni wuri o maayi yumma ko wurani kono yumma ko ni wuri beedo lamtoto ay ko baba hebanno ko dum bamum baba hebata ay ko nene hebanno ko dum nene mum nene hebata ay ko biddo hebanno ko dum biddo biddo dum hebata biddo gorko non wana biddo debbo hebata on jida on be jida nay tous biddo debbo hay daro jida fa in lam yakul lahu waladun kanko maydo o so mayi o wappani bib wa warisahu rona wa abawahu yummakko e bammakko so neddo mayi ala biddo ala biddo omo woppi yummakko e bammakko ko be ngoni ronobe mo fali ummihi yummakko kanyum jeyi as-sulusu tasabal jawdi hol dum jawdi ndi watte ko pecce jeegom nene nawa didi ko heddoto heddo nay baba nawa sulusul mali anani aw ma yabqa ba'da zawj walla so tawi baba neddo mayi woppi yummum woppi bamum woppi jom suudu so jom suudu ittanama gedal mum ko rubu hebata so wadama rubu non feccota walla ko rubul mali jawdi ndi watte ko pecce nayi debbo o nawa gotel tawde ala biddo heddo no foti tati nene nawa gotel heddo no foti baba nawa ko heddi ko woni ma yabaga ba'da zawji wal baqi lil abi fa in kana lahu ikhwatun o maayi o mo woppi yummakko omo woppi bammakko omo jogi miñiraabe ha heewi omo jogi mawniraabe ha heewi o ala biddo o ala biddo fali ummihi ene wodani yummakko as-sudusu jeegobal jawdi wal baqi lil abi ko heddoto ko baba jeyi wala shay'an lil ukhwati so tawi nene maayi neddo maayi ene woppi yummum ene woppi baamum ene jogi miñiraabe e mawniraabe tobbe de ko jeegon wonata tobbel gotel nene nawa ko heddoto tobbe joyi baba jeyi fof nde wonno neddo rondata e baamum ko bibbe be kaasidimo kaasidi yumma o itti dum e sulusu paadum sulusu kono be nonata tagi jimo yo fihim fil hujbi amrun ajibu li kawnihim qad hajabu wa hujibu ay kambe beedo bibbe to bange birnugol e be jogi alhaali kawnir li kawnihim qad hajabu yewbe birni yumma o be ittidbe sulusu be paatni dum sudu jewo hujibu be birna baba sali babi hay son gittimo don kebata en ay tus umade don babi umme don be ngummi be kaati dima yumirade e men yumirade tampuno muyni no ha tampi hebi gotel baba nawa joyi min baadi dum do fo non ko caggal wasiyatin caggal de kanko maayo o nde o maayata nde ko wasino yusi biha mo wasino dum hol dum o wiino so mi maayi gittene kam e kasam ciakkano dum mi kaari aw dayni walla caggal yobede nyamaade ha gasi wasiya adorte so gasi nyamande so gasi maunatul tajhizi gebe mayde de loddi en yobe hen koy dirone so ko heddi sala heddi jare boyen bayde be ba ukum babirabe mon non
wa abana'ukum e ɓiɓɓe mon ɓe jibinɗon ɓe la tadruna on ganda ayyuhum hol fo e mabɓe aqrabu lakum nafa'an ɓurɓe mallanade on nafoore on ganda ko ɓiɓɓe mon ɓuri hewde e mon nafoore on ganda ko babiraɓe mon ɓuri hewde e mon nafoore on ganda andi ɗum ko Allah ɗum tagi Allah farlirni ndonu ni Allah baɗɗo noon o holli e wadde ko ɓiɓɓe ɓuri tawde ko ɓiɓɓe ɓurata baaba ɓiɗɗo ɓurata baaba e ma e ndunu ndeke ɓiɗɗo ɓuri wana faridatan ɗum ko farilla min Allahi ummarade to Allah inna Allaha no lamɗo Allah kana serani aliman ko ganduɗo tago makko hakiman ñeñuɗo e golle lam yadal muttasifan bidalika o serani omo sifori noon walakum ene wodani on onon worɓe nisfu feccere ma taraka ko woppi ɗum azwajukum rewɓe mon so debbo ma maayi illam yakul lahunna waladun tawde ɓe ngala ɓiɓɓe debbo maayi ala ɓiɗɗo ala ɓi ɓiɗɗo wona mo jibidinɗon wona mo on jibidinani ala ɓiɗɗo tan aslan so maayi an gorko o an jeeyi feccere jawdi makko somo jogui ɓiɗɗo na hayso ko deedaɗo o heɓata deedaɗo wirna tawi ko ɓiɗɗo debbo tawi ko debbo jibini deedaɗo ɓiɗɗo o ene wawi wirnandemo kanko nde wonno deedaɗo yummum ne rona ɗum ko baaba woni o ronta deedaɗo a faami nene ene rona deedaɗo deedaɗo asboro ɗum ko kaw mum ala baaba deedaɗo so tawi kañum jibini walla tawi anani de ko so tawi jibini ene rone ko ɓiɗɗo rewɓe jogui so ne rone so ɓiɓɓe rewɓe guitti gueɗal an baba susarde mbiya ko ɓeya dede tiɗa cekke jogoɓa ɗo ko kaw arata kaw nawata ko heddi ko an o ala baba ko kaw ronata ɗum mo ala baba ko kaw ronata faami kaw ronata wona baba baba ala baba ala ɗon mo ala baba kay baba ronnata ɗum hi wona mbiɗa ka jibina hi a jibinana suusi ronde dede maari ngel ɗuma ɓi leeso wodani leeso jibinta ala ɓiɗɗo leeso ala ɓiɗɗo ceero ko ɓenani eyyi kanko won mbiɗano o wi ko kores yaɗanno wonko yiɗi eyyi caggal mo debbo waɗede caggal mo eyyi nono o wi on ɓiɗɗo en tan innoɗo nisto hol jeeyi ɗon hawami so wona taw ɓiɗɗo debbo wi ko kanko jeeyi innoɗo nisto mo ala baba no ɗon wala baba tan ceer ɗum ko jibdi yimɓe tan wala baba tan tawde kay gorko debbo waɗi qirri koko dañi ɗum wona kanko jeeyi ino ma jibinande ɗo nistuma leeso jibinta resata resataki resete ko debbo resata ko gorko ɓen tan jibinta leeso kay jibinta ko fenani ɓiɗɗo leeso fenade somde yidde jibdi yimɓe tan a faami anani dembe yimani ɓiɗɗo leeso wodani ɗum ɗo mbiɗen ko so tawi kanko debbo omo jogui ɓiɗɗo so ala ɓiɗɗo mbiyanamo o maayi gorko makko jeeyi feccere jawdi makko fa in kana lahunna waladun so tawi kamɓe rewɓe ɓe eɓe jogui ɓiɗɗo walla ɓi ɓiɗɗo ɓiɗɗo ono yiɗi fo yo wa so yiɗi wona gorko so yiɗi wona debbo falakumur rubu'u onon worɓe ɓe jeyɗon e jawdi mabɓe ko pecce nayyi ko rubu'u ndeyɗon e mimma taraka no keɓe goppi ko nayaɓal jawdi mabɓe jeyɗon jawdi watta ko pecce nayyi hen feccere keɓon keɓa gorko nawa ɗum mo fowde ko min mbaɗi wasiyatin caggal wasiya yusina biha moɓe mbasiyi ɗum aw daynin walla ñamande ko noon ko ɓiɗɗo mbiɗen omo jogui ɓiɗɗo walla ɓi ɓiɗɗo fof ko ɓiɗɗo tan somo jogui ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo somo jogui ɓi ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo biɗiji mayyi wala hunna ɓi ɓiɗɗo debbo ronata ɓi ɓiɗɗo debbo ala fof ɗo ronata bintul binti ronata ko bintul ibni tan bintul ibni ha darga daro ene rona so hoddirno joni baba aɗa no wuuri ene fof en donat ɗum a faami de eyyi so baba adama ne wuurno enen pop en donatmo Allah ne ko dañaten kay kono en donnat kam kono debbo ɓiɗɗo debbo ronata ɓiyum ronata ɓiɗɗo debbo so roni tan ɓiyum ronata hay so ɓiɗɗo debbo ala ɓiɗɗo ɓi ko debbo arata ko taniraɗo kono ala hen on ala hen min
min ba'di wasiyatin taggal wasiya yusina biha mo basiyidum aw daynin walla nyamande wala hunna ene wodani rewbe ben arrufu nayabal mimma taraktum onon worbe ko goppudon so gorko maayi o ala biddo o ala bi biddo debbo heɓata ko nayabal e jawdi makko watte ko pecce nayi debbo jeeyi hen gotal o heddi ko ɓiɓɓe bamma ko en ngara ɗum noon ko illam yakul lakum waladun tawde on ngala ɓiɗɗo min hunna e mabɓe aw min gayrihinna on jibidinani mabɓe on jibidinani woɓɓe hono mabɓe nden noon fala hunna sumunu so tawi oɗon jogui won fa in kana lakum waladun so tawi oɗon jogui ɓiɓɓe fala hunna sumunu kamɓe jeeyi jeetaɓal mimma taraktum ko goppuɗon so tawi am ayi aɗa woppi joom suuduma aɗa jogui ɓiɗɗo debbo yo gorko yo jeetaɓal e jawdi he debbo jeeyi jeetaɓal e jawdi ndi debbo o jeeyi min ba'di wasiyatin caggal wasiya noon tuusuna biha mo mbasiɗon ɗum aw dayni walla caggal ne ñamande yoɓa ha gasi ronetake so wona yome e ñamande so yoɓa ala ko ronete ko nonata ma ñamande yoɓe ha parande rone somo rewe ñamande ronetake so wona rone woni zakaran kana zalikal walud aw unsa mimi ɓiɗɗo taw ko ɓiye gorko walla ɓiyum o wi ka foti noon ɓiye gorko o ko gorko walla ɓiye gorko o ko debbo ay ɓiye gorko so debbo so gorko ne rona ɓiye gorko so woppi so maayi woppi ɓiyum ɓiɗɗo ne rona ɓiye gorko maayi woppi ɓiyum debbo ene rona ko ɓiye debbo maayi woppi ɓiɗɗo debbo ronata ɓiye debbo maayi woppi ɓiɗɗo gorko ronata ko ɓiɗɗo gorko maayata woppa gorko walla woppa debbo rona a faami walla faamani o wi fa inna bintal ibni ka ibnil ibni tan ñawoore mum ɓeddi koɓe porta kono noon ko ñawoore mum jogoto so tawi ko goto ko nisfu o heɓata tawi won mo wondi o heɓa feccere o heɓa sudus hol ɗum so neɗɗo maayi omo jogii ɓiɗɗo debbo o woppi tan ko ɓiɗɗo debbo gooto omo jogii taaniraaɗo debbo taaniraaɗo debbo o ko ɓiɓiyi ko gorko ɓiɗɗo debbo o jeyi feccere jawdi he jawdi ndi ko pecce jeegom waɗete neɗɗo maayi en mbaɗi kumba maayi ene woppi ɓiyum debbo ene woppi taanum debbo kono ko ɓiyum gorko omo jogii jawdi ɓii ko biyeteeɗo kumba o heɓata ko feccere woni tati ujunnaje tati nawata taani ko debbo ɓiyi ko gorko o heɓata ko gootel takminata sula sayni gootel woni tamamu tawta tati iiga wona nayi wona ɓe keɓa suudu sayni goɓɓi taani debbo gootel heɓata on ko suudu heɓata heddo ɗiɗi somo jogii badaraɓe worɓe ngaran faami Pulaar wa amma awladul binti zukuran aw unasan ay ɓiɓɓe debbo ɓiɓɓe debbo foti ko worɓe foti ko rewɓe fala yahjubu zawj ɓe mbawa ittude gorko o e ko jogino ko parɗe bangol ala ɓe mbawa amayiɗo an gorko amayi an gorko walla an debbo amayi a ala ɓiɗɗo aɗa jogii ɓiya debbo aɗa jogii ɓiya debbo ɗum tan goppuɗa o ittata e gorko o ko heɓanno ko so tawi ko gorko wonno ko ittata debbo ko heɓanno ko ɓe mbawa wirnude faami walla famani so gorko heɓanno ko nisfo heɓata ha joni ɗum tagi jimo o wi banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijali aba'id banuna woni ɓiɓɓe amen kay ko banu abna'ina ko ɓiɓɓe amen woni ɓi amen woni ɓiye ko ɓiɓiye gorko ɓiɓiye gorko ko o woni ɓiye nde wonno ko on jogii yettode ma ay wa banatuna ɓiɓɓe amen rewɓe banuhunna ɓiɓɓe mumen abna'ur rijali aba'id ɓen way taw sara kulle risnoduɓe pourquoi ɓe nan ɗon ma ɓe ngala ɓen ko ɓiɓɓe worɓe boɗɓe o noon ko ɓiye tan jibini ɗum o ɗo noon wona ɓiye jibini ɗum ko ɓiye debbo kono bamum ko lahana fu junji jeeya ɗo fato
wa in kana rajulun so tawi gorko o yurasu kalalatan ko donateɗo enen mbiyata ande holko wiyete ande ande komo bamum wurani bamum wurani yummum wurani yummum wurani ala ɓiɗɗo ala ɓiɗɗo o wiyete ande o maayi awimra'atun walla ko debbo siforiɗo noon kono wala hu akhun omo jogii bandiraɗo gorko aw ukhtun walla omo jogii bandiraɗo debbo mo jiidi yumma o ala ɓiɗɗo o ala ɓiɓɓiɗɗo o ala jinnaɗo o ala jinnaɗo o jogii tan ko mawniraɓe ɓe o jiidi yumma hay baba mo jiidi baba ala ko mawniraɓe ɓe o jiidi yumma tan o jogii walla miñiraɓe ɓe o jiidi yumma tan o jogii worɓe rewɓe noon fof a faami Allah wi ɓeeɗo dey li kulli wahidin minhuma ene woodani kala e ɓeeɗo gooto assudusu jeegoɓal mimma taraka ko woppi so neɗɗo maayi ene woppi mo jiidi yumma ko jeegoɓal heɓata ko gorko ɗum o heɓata so debbo ko ɗum o heɓata ɗum ala ɓurde ɗo gorko e debbo fof poti so gorko heeɓi temdere debbo ko temdere heɓata sa nani zakka mi sadi ko gorko jiidaɗo baaba walla jiidaɗo yumma baaba walla ɓiɗɗo kono jiidaɗo yumma fof foti debbo e gorko fof poti potata hay goto ɓurta goɗɗon fa in kanu aksara min zalika so tawi jiidaɓe yumma ɓe ɓuuri goto ɓuuri ɗiɗo ɓuuri tata eɓe mbayno leydi fo hum kamɓe ɓeɗo suraka u kamɓe goni renduɓe fi sulusi e tataɓal jawdi ngal so tawi neɗɗo maayi ala ɓiɗɗo ala ɓiɓiɗɗo ala jinnaɗo hay goto alanamo ko kanko tan goto o woppi ko ɓe o jiidi yumma ma won sappo omo woppi ɗumen ɓe o jiidi yumma ay jawdi makko pecce tati waɗete hen pecce ɗiɗi ay jawdi makko pecce tati waɗete hen feccere wotere kamɓe jeeyi kamɓe jiidaɓe yumma ɓe yettawi noon debbo e gorko fof kamɓe poti faami gorko ko heɓi fof ɗum debbo heɓata kono kamɓe jeeyi ɗum kam ko heddi ko ƴeewe ɓiɓe bamma ko en gaskine ƴeewe so tawi o daña o namane a faami no mbimami ni min baadi wasiyatin caggal wasiya yuusi biha mo wasino ɗum aw daynin walla ñamande gayra mudarrin tawa ñamande nde wona lorlore o ñamlo andi mbiɗen ñamande ma yoɓede tawa kanko oɗo o andi o ala donowo tan o wi omo ñamlo ñamale ɓurtude mbere jawdi ndi ne gasa roroɓe mbasa ronde o haasiro ɗumen eyyi o ñamlo tan fija tawi ko ɗum yoɓetake yoɓe pi Muhammad wasiyatan ɗum ɗo ko wasiya min Allahi ummarade Allah wallahu Allah halimun kanko woni ganduɗo tago makko halimun muñɗo mbimi jiidaɗo yumma noon mbiɗen ne rona ya tawde mayɗo o ala ɓiɗɗo de sa nani jiidaɗo yumma ene rona taw mayɗo o ala yumma ndo ala ɓiɗɗo somo jogui ɓiɗɗo voilà somo jogui ɓiɗɗo walla mo jogui jinnaɗo gorko jiidaɗo yumma ala somo jogui ɓiɗɗo mo jogui o so debbo so gorko jiidaɗo yumma memata hen haydara ɓallata ko ni jiidaɗo yumma haydara jiida haydara andi oɗo joni jiidaɗo yumma umata dewgal ma sellata sari jaɓata hay hunde ala ko woni ɗon ta kanko yumma tan jiiɗɗon haydara hokkaramo sens ko jiide ma yumma babira mo jiidi yumma e baba eyyi ɗum kam so tawi o riwama ga tan wonɗo ɓossitiri o ga banggue tawde waajo ala mo jiidi yumma e baba ala mo jiidi baba ene jogui ɓiɗɗo roni mawo rutto kam to jiida to babiraɓe maɓe jiidi yumma e baba ɗum heɓato wa amma ɗum ala heɓata haydara so wona wayde tilka ɗe ñawoje Demba haalan ma ɓeɗo de hududullahi woni keeri Allah tuggude alhaali alyatimeɓe e alhaali rewɓe ha alhaali ndonu ɗum ɗo woni keeri Allah
oɗon jawteɗi de wa man yudi illaha kala mo ɗofti Allah wa rasulahu ɗofti nelaɗo Allah e ko Allah ñaawi yudkhilhu Allah nana ɗum jannatin gese tajriɗe ene doga min tade elis waɗan haaru calli khalidina fiha so ɓe naati toon keɓe ñawanaɓe catal wa zalika nadde aljanna sasa alfawzul azim woni malon mangal wa man yudi on ya'si illaha kala mo woofi Allah wa rasulahu woofi nelaɗo Allah wa yata'adda hududahu yawti keeri Allah yudkhilhu Allah nana mo naran jeygol so naati khalidan fiha ko caasowo toon wala hu ene wannimo to jeygol to azabul lepte muhinun ɗe ganduɗa ko koynoje wallati ɓe rewɓe yettinal fahishata ɓe ene gadda jina min nisaikum e rewɓe mon so debbo jini fastashhidu ceenne alayhinna e mabɓe arba'atan nayo minkum taw ko e mon onon worɓe julɓe so tawi debbo jini gadde hade mon wiide o jini gadde seedeji nayi nunɗuɗi nunɗata noon ko gorko tawa kadi ko dimo tawa kadi ko kellifaɗo tawa meeɗa wadde bakkar mawɗo meeɗa wadde bakkar tokoso kala ko bonnata mbay mburu saagu ala e makko holko woni mbay mburu saago mo ñamata jeere ñamata e lawol sofata e lawol wona gueɗe ay andi neɗɗo ene nefa ko dagui taw ene dagui taw nefa ɗum wadde pour neɗɗagu ma an e neɗɗo on kala ñamowo e lawol walla cofowo e lawol o wonata seeɗa tina nde wonno on wawi fente neɗɗagu ala ɗiɗo seedeji ko jiigol jina so ɗiɗo ceedima no wowre unugal ne mbaadi ni jii gorko o e debbo ne mbaadi noon tan ɓe piye gasi woni fa in shahidu seɓe ceedima e rewɓe he oɗo jina Allah wi fa amsikuhunna nangue rewɓe ɓe ndumbeɓe fil buyuti e cuuɗi oto ɓe jii yimɓe hatta yatawaffahunna mawtu ha mayde ara e mabɓe ɓe maaya aha ɗum ɗo wonno sadru islami ɗum wonno ñawore so debbo jini nanggama ñawore adan ko joomum nangue nanne e suudu ha maaya soket tan yellodirta yimɓe aw yaj'ala Allahu lahunna sabilan walla ha Allah waɗa e mabɓe lawol waɗana ɓe lawol Allah waɗani ɓe noon lawol hol ɗum Allah wi mbomri yo fiye ɓoggi temedere tumɓine hitande aywa masalan caŋiɗo fiye kaaƴa hane may fof nawan gallo leɗɗe ha ngas oɗo de mbino wenon gallabu قال خذوا أني ننجي كم ننجي قام قد جعل الله لهن سبيلا الله ودني رو بلاول ما بيبجح أنك جوني هنغني كونيا ورثا so joomu jini fiye temde boggol tawde resaka so desado ware dum woni lawol ngol Allah wingol walla zani so tawi ko worbe goor jigenagal o haalata ɗo tina ha ɓe enen gadda bonande min komi mon onon worɓe ɓe so gorko e gorko mbaddi goor jigenago nanngama Allah wi fa azuhuma loreɓe holko woni lorleɓe ƴettade ɓe nde eywa ɓe kala birtiɗoɓe adan sadru islam ko noon wano so tawi gorko e gorko mbaddi goor jiganago nanngama sharia wino adan so ɓe birtima mbiya ƴa mbabba cobba mar tan colta faɗo mukko piya e geenol ɓenna kadi mo wirti fof fiya ɗum wonno adan ɗum natti sadru islam itti ɗum Allah wi yoɓe mbare eyyo so jomum nanngama to yo ɓare maliki wi yurjamul la'idu mutlaqan fa'ilan aw maf'ulan almami maliki wi e shafa iyu ɓe mbi so tawi gorko luɗɗo gorko e gorko so gondi baɗɗo o e baɗaɗo fof mbarete haydara eɓe ndesi noon eɓe ndesani fof haade tan koɓe helli faaɓe kadi eɓe beela wona force de baɗɗo e baɗɗaɗo fof warete so tawi baɗɗo o ko porsaɗo waretake tawi baɗaɗo o ko porsaɗo waretake tawi koɓe cukalon ɓe mbaretake so tawi noon koɓe mawɓe eɓe beela gorko baɗɗo o e gorko baɗaɗo fof ne beela ɓe mbaret tan pour ñawor mabɓe so wi dasa ɓe mbasta Abu Hanifa wi min de wona noon min ɗum ɗo ene muusi no feewi eywa fiyede kaƴe ha maaya ɗum ne muusi min dal on saria hawnanani min to bangam ko joomum nawe dow hayre towde werle doole yana e leydi maaya
walla lesne remne sara ɓalal worɓe semsembilɓe keɓa toon gerƴa ɓalal ngal e muɗum yana mum maaya min ko ɗum mbam ene moƴƴi ɗum kay ɓuuri bonɗe ewto eyyo ɗum woni walla sani worɓe ɗiɗo yettiyani ha ɓe ene gadda bonande min kume mon Allah wi fa azuhuma lorleɓe fa in taba se ɓe tuubi wa aslaha ɓe moƴƴini golle fa aridu anhuma ɗurno ɗe inna allaha lamdo Allah noon kana o serani tawwaban ko jaɓowo tuububuya rahiman jurmotoɗo bisimillahi wa laysat at-tawbatu walla innama tawbatu ay tuubu buya alallahi to Allah mo ganduɗa mo Allah ene jaɓa ko lillazina wonande ɓen yamaluna su'a ɓe ene golla ko boni nde gollata nde bi jahalatin mbaɗi ko ganda golli ko boni ganda summa yatubuna ɓe tuubani Allah min qaribin ɗon e ɗon ko adi nde ɓe mayata Allah yi fa ulaika ɓen kay yatubullahu alayhim ɓe woni ɓe Allah jaɓanta tuubu buya wa kana Allahu serani Allah aliman ko ganduɗo tago makko hakiman ñeññuɗo e golle wa laysati tawbatu ala tuubu buya noon lilladina wonani tuubuya wonande on lilladina mo e wonande ɓen yamaluna sayyi'ati ɓe enen golla bakkatuji hatta ida hadara ahadahumul mawtu ha hankanti jiima e makko mayde hankande kaadeki mayde hankande o wona e kaadeki mayde omo waɗanno ko boni ha guide puttino hankande o anda han ko woni mayde gaala o wona wiide inni tubtul ana min de joomi tuubu mi jaɓi tuubuya e min de mi jaɓi tuubde fala yam fa uhu zalika ɗum nafatamo wala yubbalu minhu ɗum jaɓetake wala alladina wonani tuububuya kadi e ɓen yamutuna ɓe ena maayo o hum kuffarun tawa maayi ko heefere ɓen kadi so tuuboyi lahara so jii lefte tuubi Allah wi jaɓata ulaika ɓeɗo a'tadna lahum Allah wi min podani ɓeɗo azaba lefte aliman musde ya ayyuhalladina amanu e hey moɗon gonɗin ɓe Allah la yahillu lakum daganaki on an tarisun nisaa nde nonnoton rewɓe karahan e wawnere oɗon porta rewɓe tan pour donnon ɗumen oto mbaɗe ɗum to sadru islami noon wano so gorko maayi ene woppi debbo mum tan ɓiɗɗo gorko o mo maayiɗo o ɓiyum ara ƴetta baggi tan walla wutte tan weddo e debbo o wiye gueɗe ɗiɗi gonaɗo ha mayami ron ma mbasa resede walla gadda jawdi tottami nde puɗɗoɗa resede non wano adan Allah wi la yahillu an tarsina kara ɗum ko ronde debbo ne force ɗum dagaki wala an ta'diluhunna dagota kadi kaɗon ɓe resede rewɓe mon ndesa debbo tawa a yiɗa ɗum a welaka ɗum on gondirani no weliri mbiya aɗa jaggomo ɗon hawo maaya pour donamo gondirɗon tan ko hawo maaya pour donamo walla hawa seka wooda ko itto tottuma Allah wi ɗum dagaki o wi holko mbaɗi ɗon noon tadhabu beele nawon bi ba'di yoga ma ataytumuhunna ko dokkuɗon ɓe tengeji illa an yatina so wana noon kamɓe rewɓe ɓe gadda bi fahishatin bonande bu bayyinatin feeñde holɗum debbo o a ari no rewɓe joni ɓe mbaɗata ni tan haalde debbo aɗa yiɗi ɗum wima ene yinma on kaldi on nandiri a wi ko tengete wi ko tel so hawre debbo sa wi mbaɗa waɗa réception a itti ujunnaje nogas a rokkiɗo yo waɗa réception debbo hurtode wonata jonte ɗiɗi tan ɓe yiiɗa wona e holludema peetete on aɗa wawi nangtade dande mbiya mi woppani mi woppata dande ma ha mayde ŋerƴuma ha garta ɗo walla noon joɓami jawdam aha kay min ko fijirde ɗum ko caaceyago wiyete debbo aɗa resi ɗum ene yinma ha ngaka jinna huccite ma wi mboɗo yiɗi a i haali ko yiɗi tottede fof a totti ɗum woli comci a totti ɗum kalis a rokki ɗum réception yeehi salon waɗi caaceyago arti kala ko welnanno dewgal waɗi photoje waɗi cameraji fina janggo tan yontere tan walla jonti ɗen joni ala hen ala ma yi a wonnaden kay walla gadda kakam ngay ko joni wonata woni tan yo tawtam ɗo joni ewo joni réception ngaji ɗi yo tawtam ɗo tengge ɗe noon kam tawda wonino hen seeɗa ɗum kam yo heddo toon ko ɗum heddi ko yo kakam kam yo garta
ka kam ko yo ngar walla no maya do e dewgal ha maya mi ron maka kay kam alay sago dum kam ne dagi walla watti addude worɓe ne wanma cokkas e galle ha ceka belade seka goppa ɗum adda sagataɓe worɓe ne yewte men e nder galle ɗum fof ko cay seeɗa ɗum kadi so tawi o dooni ɗum addu debbo goɗɗo mbaɗa ɗo somo yiiɗi yaade tawi yo adde kake ma o yaha addoye debbo goɗɗo anne sa wona huywere oto nangto e makko tan wona rewɓe ne mbayno dey hay soko gooƴi ma jeeya gadda debbo goɗɗo mbaɗa ɗon omo daara kanko ne beele mette ɗe ɓeydo ala ko wawema o suusa hawrude goɗɗo walla yomma jawdima wa asiruhunna Allah wi soɗon gonde rewɓe gonde e maɓɓe bil ma'ruf no moƴƴiri saɗa wanda e debbo wondir e makko no moƴƴiri to bange konngol moƴƴol kalde ɗum won nafaqatu gonde nafaqe moƴƴo walma biitu to bange baalande ko ñaamata e ko yarata e ko holtata gondire no moƴƴiri kalde konguɗi moƴƴi oto haal cadditte mi kaza yumma walla ɗum ɗo ala e mi sa yiɗi maya haal ɗin kongu fof belani kalde ko safi seeɗa kalde konguɗi ɗum woni dewgal ko nooso so welani tan onon ɗi fof daña probléme Allah wi fa in karihtumuhunna so on ganciɓe muñe fa in karihtumuhunna so on ganciɓe hatta hay so on ganciɓe muñe hay so on ganciɓe muñe sabu fa ata an takrahu shay'an yama jo gañon hunde wa yaj'al Allahu fihi tawa Allah ne wade hunde khayran majere kasiran hewde ada anya debbo taw wonko wone mun ko moƴƴi hol ɗum taw debbo woni wadi arziki walla Allah kuma ɓiɗɗo moƴƴo e makko ɗum noon hay sa ancimo oro ya woppudemo woppumo ɗon tan wa in aratum so on muuyi anta istibdala zawjin wattitade debbo makana zawjin nokku debbo aɗa yiɗi seerde o gadda o debbo a resno ɗum aɗa yiɗi woppudemo gadda goɗɗo Allah wi wa ataytum ihdahunna tawa ɗo dokkuno goto e maɓɓe in ɗaran jawdi kewndi ne ndesetamo nde aɗa wanno hen galle Dakar walla aɗa waɗi hen million ngaji ɗiɗi ne ndesatamo nde joni noon a ancimo aɗa yiɗi addude debbo goɗɗo Allah wi fala ta'khudhu minhu shay'a wata nangue hen haydara de o repteno e mbuɗu de galle makko mo tantudamo pikini o yo naw de hoto wi haɗa seedi maɗa hepta galle ala de aɗa rokkunomo nayyi ha heewi o reptu de yo yaade nayyi makko an ɗum ko lamaji jeeyi ɗum de lama so seeri keptan nayyi taw ko teŋe nayyi wonno fulɓe ɓe keptan nayyi kepta baali mbiya haade en ceeri tan yaha ala koy ko fenade somde nayyi makko kanko jeeyi yo nawor so yelte o nawor nayyi makko wa ataytum ihdahunna qindaran tawdo dokkuno goto e jawdi ha heewi fala ta'khudhu minhu oto kepte e jawdi he shay'an hay por ata'khudunahu Allah wi on kepta jawdi ndi buhtanan e toñange wo isman e bakkar mubinan peñ wa kayfa ta'khudunahu holno keptirton jawdi ndi wa qad afda ene yetti ba'dukum jogamon ila ba'din fewde yog ada wande makko ha tampuda odon jibidini bibbe ha heewi ceeraw biyaama ceerma e dow jawdam hol nin jawdi comdi ni jogida mboɗa seerma e dow jawdam hol ndin jawdi hol ndin comdi so tawi ko kanko noon yiɗi yaltude e ma aɗa wawi wiide noon mbeɗa mo wooda ko adde mbiya ala min kay mi woppani aha e dow de mboɗo woppa danamade e dow kakam tottami kakam fof tawde a natti yiddemi addu kakam min kam mboɗo yinma ha joni sa natti yiddemi no yoɓam ɗum kam ne dagui ko kanko holluma ceysegal wa amma tawi wona noon ala a heɓtata sa seeri tan ka seeri e yahat wa akhadna Allah wi kamɓe rewɓe ɓe ɓe nangino e moɗon wa akhadna minkum ɓe nangino e mon mitagan ahadi ghalizan tekku hol ɗum nde humetende ceernajo kumowo o wi ko imsakum bi ma'rufin aw tasrihun jaggirama no moƴƴiri gondon no moƴƴiri so ɗum ala goppama no moƴƴiri o yaha mata hoynudemo ko neɗɗo Allah wi wala tankihu hoto ndese ma nakaha on mo resno ɗum ma nakaha on mo resno ɗum oɗo ko bi maana man hoto ndese on mo resno ɗum aba'ukum babiraɓe mon kala mo bamma resno
so seeri a resata mo bamum bamma resno a resata mo bamum bamma resno a resata mo bamum yumma resno a resata on ko bamma bamum yumma ko bamma bamum bamma ko bamma kala mo be goto be do resi a resata ha darga daro min An-Nisâ do bange rewbe illa ma qad salafa dum so wana ko bennuno dum bennino Allah yaafima dum benni den ene dagino so bamma sey tan bamta dum benni innahu restude jom suudu bamum kana latima fahishatan ene boni dey wa maktan ene hutane kay wa sa'a ene boni kadi sabilan lawol yani hurrimat ala baba cawndi ala en baba cawndi se série human kaw so resi série human sadi yidi mawniraado won jida yuma baba série sadi yidi human anani ene dagi baba cawrido se série human tawde adi yidi ene dagi harmani kala kaldo dana bakkat kaw so série dagi human kala kaldo dana bakkat mawne walla minya série human kala kaldo dana bakkat yow ala ko ali kay ban bandi ko kaari ko bandi ko taadam jidi baba ko be jib taada kay hatta neddo resde mo yid bana ko dum hayde wadi rewbe soyit sayi ko rewbe soyni rewbe fo dum ha bande resira walla seyid matan kana harmini on deb be badda dum ha harma kisa wana gonga ko fenante komo bamma resi biedane harmi mo bamum bamma ben harmi kono bamma cewdido wana keeci mu jaltuda mo haala dum yeso joni ma en jango dum yeso waddade hurrimat alaykum harme modon ummahatukum yummirabe mon yumma jibindoma e yummum yumma e yummum yumma e yummum bamma foko yumma hay gota resata wa banatukum bibbe modon rewbe biye debbo e biye debbo e biye debbo e biye debbo kala ko yelte makko hayso ko gorko biddo gorko yelte makko jogi resi biddo walla biddo gorko yelte makko resi debbo do resi jibini o arasata o ko bane gorko o ko bane debbo o jibini biddo gorko jibini biddo debbo on biddo arasata dum an ko banatu dukti tagota ko ma alo dum yeso banatukum bibbe mon on desata wa akhwatukum bandirabe mon rewbe bande debbo mo jida yumay baba e mo jida baba e mo jida yumay baba fu arasata wa ammatukum gorgol ma jida baba yumay baba e baba yumma fu arasata jida baba yumay baba o harmi jida baba o harmi jida baba yumma o harmi heddibe karma fami wa khalatukum yummirabe mon sawndi yumma jiddo yumma baba jiddo yumma baba jiddo yumma o harmi yumma cawlido god harmani wa banatul akhi biye gorko mawne gorko biyum arasata biyum hadal ngadaro wa banatul ukhti bane debbo biyum e biyum hadal ngadaro hayso ko gorko biidan gorko jiwi biddo debbo arasata ko biko ko banatul ukhti tan wa ummahatukum non yummirabe mon Allah tino ben yummirabe arda anakum muyninobe on yumma muyni doma taw jibinani mo ene wada yumma maya goddo muyni ma walla yumma ko yontado yobat muyni domo on arasata dum bi kala mo jibini arasata kala mo gorko mako jibini arasata famide kanko debbo muynin domo o kala ko jibini arasata kala ko gorko mako jibini hayso wana kanko jibini arasata famide mayra boggel muynin ma kala ko Abu Ibrahim jibini aduna arasata am fami Pulaar sabu Abu wonti bamma o pamata wa akhwatukum bandirabe mon rewbe min radati muynam ay woni kalden ko eyyo ay wo yulhaqu bi zalika bi sunnati al banatu minha wa hunna min man ardatu mawdu'atu ay gondudo ay makko jom galle makko o bibbe mumen of wal ammatu wal khalat wa banatul akhi wa banatul ukhti minha kambe fof kala gorgol ma
hol on gorgol ma muyni be ba kala yumma muyni ma kala bane debbo muyni nodo e ma yum famide kala bane debbo muyni nodo e ma yum kala gorgol ma muyni do e ba ma toon ara sata kala yumma muyni do yumma toon ara sata muyni e wa bana ukhti kala yumma toon biyum ara sata في حديث يهرب من الرداء ما يهرب من النصر كلا كو حرمتا اسكو en harmay muyna so na be uttiti be halni nam ben wa ummahatu nisaikum yummira be rewbe mon jom jom suuduma aresata dum tanum jom suuduma aresata dum ha darga daro ha hayato yumma hawa aresata wa amma yummum jom suuduma cawdiru ada resa kono ma ciara jom suuduma onon fami Pulaar jom suuduma cawdido ada resa dum kono ma ciara jom suuduma wa rabaibukum non ne juttanebe mon allati no ben fi hujurikum ne habe e hengoji mon hayso wana dum hay mo ne haka don kay ko wi don habe hengoji mon ko hay mo ne haka e hengo mane kay ko jom suudu ko bi jom suudu ma ta bi jom suudu ma tawde tan ana de debbo sido wana ma sido wasa harbe ma hankanti jutte kam awanta restan sido wana don sido wasa wonde don min nisaikum ummade rewbe mon Allah tino ben rewbe dakhaltum bihinna be naddudo ne mumen debbo sa jami dum a humanama e mudum a hurtini dum biyum harmema mimo on kumanama o hurtaaki biddo buri seborde woppu mo comptana biddo ne dagi so hurtima no woppu fa in lam takunu dakhaltum bihinna so tawi non on naadane mabbe on laataaki odon naadde mabbe ay take fala juna haalikum ko demba halama joni ko bakkar ala e modon ne ndesa ton wa halailu rewbe abnaikum bibbe mon alladina nabe min aslabikum yaltube keeceje mon biddo mo jibinda jom suudu ma resata kono mine bamma jidi me bab aseri mu humtantu min ko ba tawdir an hafas sa seri deb saydu mam haydara ko woni hen ene moji ha may ka en dam tan jokkoto ko bamma jibindo mo on woni mo dagota kono bamma cawdido sa seri no humantu no bamma cawdido serata kumanani kanyum ne kay sa seri no humantu haydara la hen aslabi ko wima ko yaltube keeceje mon o yaltane keeci mon o ko cawdido walla ni won ko no yidi baba cawdido kay fistiga yaltane ma o ya andum Allah won tajma me ndendin ton tay hakkunde dido jiidibe yumma baba walla yumma walla baba ben harbi sharia wi ena harmi neddo nawlondire e gorgol mum wattaki ene harmi neddo nawdondire mum cawdido wadataaki no sharia wi rata mo ganduda sellata ndesa dum ndo sellata nawlirde mo sellata ndesa fof sellata nawlindiron kala be cellata resndirde cellata nawlindirede wana en jangiri jonjo neddo resana gorgol mum ndeke neddo e gorgol nawlindirtaaki wana en jangiri jonjoni neddo resata yumum cawdido ndeke neddo yumum cawdido nawlindirtaaki dago sap sadi yidi yumma o cawdido tan a sera mo kanko gadda yumma cawdido malik buyere si may ene yidi do malik yo ser mayram wado yakkaja ngam na way dagat walla bi kajbi mayram buyi nawul mire kaja buyi dagota so wana no bi mayram mo sere bi kaja war do kaja ara wana bi kaja bi mayram kan dagi ha may bi kaja bi mayram nawul ndire dum ka wondi ko dagade ha burti dum burtu dagade ni dum ka wondi honde en dam ha burti bi mayram be ngoni nawul ndirtaaki kono bi kaja be desnir walla be desnir kay nawul
o wi kullu ithnatayni kala rewɓe ɗiɗo law quddirat ayyatun zakarat hurrima o wi rewɓe ɗiɗo ɓe ngannduɗaa so tawi dira oyo woni gorko oyo woni debbo ɓe ndesnirtano ndeke enani de fa innahu yahrumu jam'uma ndeke wadde ɓe nawdirta wa amma law kana tagdir oko law oko tagdirde ndeke wonɗo wasata harmude holɗum neɗɗo ene nawlodire e yummum joom galle mum ene sella neɗɗo ene nawlodire e yummum joom galle mum kono neɗɗo resata yummum joom galle mum neɗɗo resa e ɗum ay en mbaɗi joni kajjaba wona ko Aliou Gawlo resi ndey Aliou Gawlo resi ndey ndey ko ɓi kajjaba Aliou buuɗi seeri ɗum kajjaba hawre ala ko Aliou Gawlo resi ndey Aliou jogino jinnaɗo mum ko goɗɗo no paamirta taw wona bam makko ko goɗɗo jogii jinnaɗo makko kanko ari ndey Allah jogiiɗo jinna arana ndey nawde ndey wona o ko esi ko walla yejiti on paami Pulaar walla on paaman walla faati pende ñebbel mbaɗen toon ɓuri ɗum seeɗa Kumba jeeri resi ɗum ko Mika Kumba jeeri resi ɗum ko Mika Kumba jeeri ko gotum tan no Aliou Gawli wona ko yummata ɗon defara ene sa tawi no hoddirama desɗo Kumba jeeri o wona tawi ko oɗo mbimi Kumba jeeri no paamata tan no mbimami ni tan a jongo noon tan ko Aliou Gawli ni tan ko noon tan so Mika joni resi Kumba jeeri so tawi yummum Mika ko banggue goɗɗo jogoya so tawi Mika seeri Kumba jeeri desɗo oyo o ɗe wawi arande o ganna oto faami de no dagi o zawjiha debbo nawlodirede e yummum joom galle mum aw bintihi min gayriha walla ummu sakke bamum ummu sakke ene jogii debbo bamum ummu sakke ene jogii debbo mo wona yummum ummu sakke omo jogii debbo mo wona yummum ummu sakke ummu sakke resi ɗum ummu sakke resi ɗum ko Mika bamum ummu sakke o ene jogino debbo goɗɗo seeri ene dagi Mika abdoya o nawliremo ummu sakkati ko joom suudu bam makko neɗɗo resa joom suudu bamum daganoki neɗɗo resa joom suudu bam ko ne dago nawlidirta a faman haji watta makkine kati debbo kono Kumba jeeri kam aɗa bamum ko ceerno jarga jibin Kumba jeeri wona ɗon a faami han kadi o wondane e oɗo faati pende ñebel keɓe serɗa Mika noon resi Kumba jeeri Kumba jeeri andi Mika ko ceerno jarga joni waɗa ceerno jarga en joguino pendel o ɓayri pendel Mika humtana pendel nawdira e ɓii ko ay
o sinno pendel hoddirama ko gorko resata do kumba jeeyi soddinama gorko sella rasde joom suudu bammu ne resde joom suudu bammu kono neɗɗo ene nawde joom suudu bammu kam so bamma seeri gorko ma o so welama addoya on nawlodire on ala mbawɗa he neɗɗo sellata maccuɗo mum resa ɗum kalifa debbo kalifa sellata maccuɗo mum resa ɗum sari jaɓata kono neɗɗo ene nawdire korɗo mum ene sella ɗum woni mar'atin ba'da bintihi aw rijuha zu hilli rendinde debbo e yummum joom galle mum nawlodira ene dagi walla debbo e joom suudu ɓiyum ene dagi walla jiyaɗo e kalifa mum nawlodire ɗum zu hilli ne dagi ɗum ene dagi woni wa hala ilu rewɓe abnaikum ɓiɓɓe mon alladina no ɓen min aslabikum yaltuɓe keeceje mon Allah wina harmi wa an tajba on ndendin ton bayna luktayni jiidiɓe ɗiɗi yumma e baba illa ma qad salaf sawna ko ɓennuno Allah wi ɗum kam ne dagino kono ɓenni hankadi dagaki inna allaha lamɗo Allah kana serani gafuran ko jafotoɗo ko ɓenni ko adide haɗete rahiman jurmoto الذي وحرمت عليكم حرمنا مؤمن كد المحصنات rewɓe ɓe ngannduɗaa ko resaaɓe ɓe cuwa seereede resde debbo mo o seeraaka ɓen harɓe ama ɗum min an-nisâ to baŋnge rewɓe resde rewɓe ɓe ngannduɗaa wonaa seeraaɓe ɗum mbiɗaani harme faame illa ma malakat aymanukum ko wona ko jeeyi ɗum ñaame mon ko wayno horɓe mon horɓe ɓe ngannduɗaa ko dahaaɓe so tawi a dahi korɗo addama e ma fala kum woɗɗu hunna ene dagani on jaaɓon ɗo in kana lahunna azwajum fi daril harbi hay so ɓe jogii worɓe to darul harbi badal istibra isa laftinimaɓe ene dagui jaaɓat faami Allah wi kitaballahi ando winma kode harbi desaɗo ɓesde ɗum jaro wona korɗo de so tawi joni a yehiɗo ayna balla ɗo a dahi a addiɗo taw ko rewɓe resanoɓe addi ɗumen ɗo e wuure he eywa a lastinimama ɓe ha andama ɗo wona deedi sa yaaɓi ɓene sella da tottuyima mbimi sa yaaɓi ɓene sella min sella yabdeɓe kam kitaballahi ɗum ɗon ko bindade onande Allah alay koye mon yani ko farilla e moɗon o uhilla lakum on dangnanama sehda on dangnanama ma wara ako woni caggal zalikum ɗum moɗon andi tuggude hanke ko ñamguɗa hurrimat aleykum ummahatukum tuggude toon ha ɗo eywa ko ene harmitat joni noon ko wona ɗum ko noon tuggude hurrimat fewde ɗo ko wona ɗum ko on dangnanama paama ɗum woni wo uhilla lakum on dangnanama ma wara ako woni caggal zalikum ɗum mon Allah dangnani on an tabtahude ɗaɓɓoto eywa e rewɓe he ɗaɓɓironɓe be amwalikum jawɗele mon ceŋeji muhsinina taw ko resdirɓe gayra musafihina anani de taw kadi ɓe gona jinodiroɓe ka taw wona jinodirteɓe resaɓe resde wona jinodirde famastamta'atum kala ko dahmisɗon kala ko dahmisɗon min bihi e mum kala ko dokkuɗon ɓe min hunna e maɓɓe on jaaɓiɓe on desiɓe on dahmini mamɓeɓe kala e maɓɓe famastamta'atum bihi kala ko dahmisɗon e muɗum min hunna e maɓɓe fa atu hunna totteɓe ujura hunna jobdiji maɓɓe ɗum woni tengeji maɓɓe farida tan ɗum ɗon ko farilla wala junaha aleykum bakkal ala e mon noon fima taradaytum kala ko mbeɗodirɗon bihi e mum min badel faridati caggal masalan anani de ruɓu dinar so ruɓu dinar waɗama gasi kala ko hankkadi kalɗa e debbo ene sella ruɓu dinar no yo timmu so ruɓu dinar timmi so wima ya addu million hankkadi hakkude moɗon so wima kadi ko wima fof hankkadi ene sella so wima machine ñotowo so wima auto so wima biye makko kala caggal ruɓu dinar o ɓenni kala ko yen hen Allah wi ɗum ɗon ana min ba'dil farida woni inna allaha lamdo Allah ana o serani aliman ko gandu tago makko hakiman ñeñol wa man lam yastadi minkum kala mon mo hattanani dawlan anani de bangue to bangue ngalu ala ngalu al yankiha ko resirta al muhsanati rewɓe rimɓe al mu'minati daw julɓe ala ngalu ko ene resira debbo julɗo debbo dimo ala ngun ngalu Allah wi fa mimma malakat aymanukum koko jeeyi ɗum ñaami mon ndese ɗum ndeson horɓe min fatayatikum anandi e sagataɓe mon al mu'minati rewɓe julɓe wallahu Allah noon bi imanikum a'lamu ne andi bi imanikum omo andi limanagal moɗon wadde faktafu bi zahirihi keññite ɗe
anani ko feeñi he ko wakkalu sara'ira ilayhi ko woni nder ko mbaɗe e juuɗe Allah fa innahu la alimu Allah woni ganduɗo bi tafsiriha ko seeɗo anani sabu rubba amatun tafdalul hurratu anani heewi korɗo kañum ɓuri dimo wona wadde hoto nek resde debbo dimo korɗo eyyi so tawi aronki dañde ngaalu ko ala resida debbo dimo julɗo ƴeew korɗo julɗo ndesa sa jibini noon halfe sa jibini halfe aɗa korɗo kalfaɗo ndesta sa jibini halfe mo halfaka wona korɗo e pamadu Allah wi ba'dukum min ba'din yoga mon e yoga antum wa hunna sawa'un fi din wana wadde onon rimbe be e kambe horbe be fof onon foto bangi diine kon goto wadde fala tastankifu min nikahin or ne feresde fanki ho hunna de sebe kambe be do horbe bi izni e yemirore ahlihinna walla ahlihinna yemirore adani dey waliyaɓe maɓɓe woni halifaɓe maɓɓe ko aatu hunna tottebe kamɓe segere horɓe ɓe ujura hunna teŋiji maɓɓe bil ma'rufi no moƴƴiri tawa ustani tawa kadi juutani muhsanatin tawa kamɓe horɓe ɓe eɓe curi gayra musafihatin ɓe gona jinoɓe taw ɓe suriɓe ɓe gona jinoɓe wala muttakhidati baɗa tambar alhamdulillah barakallah mawɗati taw mbaɗa jogitiɓe أخدان سهلا بجند فبنج سر الله فإذا أحسن ستيب اللسان فإن أتينا سبنغد بفاحشة بنان الله فعليهن إن ودي بكم بهر ببه نصف كشر ما على المحسنات كودي رو بريم ببه rimɓe rewɓe boomi wona en janngino boomri dimo so jini ko fiyete temedere dey korɗo noon hay so resama ko feccere wadde ɗo fota من العذاب تبانغ هيت من العذاب تبانغ هيت فيجلدنا 50 بيئة تفند جيبو غول ويغربنا نصف سنة أيوة مثلا بتوم بين فد فكر هيتان ويقاس عليهن العبيد أيوة ببيع ورب بينا هاي ورب ما بفهين إيسره ما تشوف ورب بيع بينا كنونتر ذلك رست كرب توا على تنگ sa ala tan reste korɗo ɗum ɗon liman khasiyal anata wodani ko kulɗo jina sa andi sa resani a jinat ndesa korɗo kono ganduɗo so resani korɗo jinata on so dañani tangi dimo yo jooɗo wurta e korka tan yo wone korka rane may fo min kum e mon wa an tasbiru so tawi on muni resde ga wasde resde horɓe ɓe son mbasi resde horɓe ɓe hayrul lakum ɓuuri moƴƴande nde wonno sa resi korɗo ɓiye wonta ko jiyaɗo so ɓiye wonti jiyaɗo noon ene muusi seeɗa wasde resde korɗo ɓuuri moƴƴude wallahu lamdo Allah gafurun o jafotoɗo rahimu jurmoto yuridullahu Allah kay muuyi kodi yubayyina lakum haɓo feññinan on shariaji diine mon e maslahaji alhaaliji won wa yahdiyakum o fewna on sunana laabi allazina no ɓe min qablikum adinaɓe on ene oɗon ndewa hen wa yatuba aleykum Allah jaɓana on tuba yedde ubikum an ma'siyatihi anani de o ruttono on ga gofol makko Allah ti kuntum aliha ngol gonnoɗon e muɗum Allah jaɓana on tuubu biya paatan ɗoftade mo wallahu Allah noon alimun kanko woni ganduɗo on hakimun ñeñuɗo e golle mum wallahu lamɗo Allah yurid ko Allah ummuy ko an yatuba aleykum nde o jaɓanta on tuubu buya o yuridu alladina muuƴen noon yettabi'una ɓe ene ndewa ashahawati tuuƴo ton yahudiyankoɓe annasara en e majusiyankoɓe e zunnati en e fereɓe waɗoɓe parti ɓe koye ɓen ɗon muuy ko antamilude oñoto ɗon maylan oñogol aziman mangol ɓe jiɗi ko yo on oño ga gonga mbaɗon ko harmin beele mbayonno ɓe mbayni yuridullahu Allah kay muuy an yukhaffifa kono hoyfinanta ankum ga moɗon Allah muuy ko newnande on ñawoje sharia ko xuligal insanu neɗɗo noon tagama da'ifan ko looɗo la yasdu anin nisa'i wa shahawati neɗɗo tagama o wawa muje ga rewɓe o wawa muje ga tuyoji ya ayyuha alladina amanu he moɗon gonɗinɓe Allah la ta'kulu amwalakum ora ñamodire jawɗele mon baynakum hakkunum bil batil no harmiri ora ñamodire jawɗele mon no harmiri affaire anani de e watiriyagal en funti en ñamirta to banggue riba en tettude en ɗum ɗo fof ene harmi Allah hoto mbaɗen illa an takuna so wona noon so tawi jawdi ndi ñamgol ngol yani
tijaratun koye juuɗaw an taradin minkum taw ko weli aga aɗa wela omo wela a addi tewdere aɗa wela kanko jeeyowo marché o addi marché ɗiɗi o tottima aɗa wela a hanga ka mandilaɗe a soodi kara ɗum wona faami wata illa an takuna so wona noon laato anani dey taw ñamgol jawdigol laati tijaratun ko juuɗaw ɗum noon kam an taradin ga welodiral min koɓe moɗon aɗa wela omo wela ɗum kam wona dagui ñamodirino ɗum wala taqtulu anfusakum oto mbare pittade mon birtikabi ma yuaddi ila hilakiha sabu waɗɗitinade ko ene yettinma fewde halkude fittanuma ayyan kara fi dunya wal akhirah wadde ko harmi mbareɗa e aduna walla mbaɗa ko harmi ma ya nata jeygol oto mbaɗe ɗum andi sa tetti jawdi ñanande aɗa wawi warede sa wujji jawdi ñanande aɗa wawi warede sa jampima jawdi ñanande sa tawi a woni daboto a yeehi leyɗele a waɗi priyagal a heeɓi million ngaji temedere walla temedde ɗiɗi million jomum yiyani ha joom so ari wawi pelli ɗum ɗum wala taqtulu anfusakum kene mbaɗe fittade ƴettude fittade wursum kene waɗa ɗum inna allaha no lamɗo allah kana o laatin bikoɓe mon rahiman ko jurmotoɗo saabu haddemo ɗum o haaɗi on ɗum wa man yafa'al zalika kala mo golli ko haɗa udwanan e yewtide ko dagui fewde ko harmi ko zulman e toñde fa sawfa nuslihi allah wima min nannu فسوف نسليه من نار نارا جيب الأسمة وكان ذلك لاتم دب على الله الله يسير النبي إن تجتنبوا ستوي أنقل إسيم كبائر مولي ما تنهون عنه كالد الغامود ووين أنا نديك غندا إني أدى إما حلقات أي كالقتل والزنا وين ورد هوار ولا جناء ولا وجود هي بتعمل جيد على أنني الله يس أنقل بيد بكتو جمود نكفر عنكم من كفرنا سيئاتكم بنندي جمود ندخلكم منا نون ايوا اناني دي مدخلا ناتر de kariman de ganduda ko tedduno hono aljanna wala tatamannaw hoto ngode de ma faddala Allah bihi ko Allah burni e mudum ba'dakum yogamon ayala ala ba'dina yoga so tawi wonko Allah rokki goddo fakkanima hoto watte hen haqqille ma to watte hen haqqille ma sa watte hen haqqille ma tan gonta ko hasid woy sa yo ko karin dañiro dum den dum wala dum non ko hasdagal arta Allah horo badeno tamanni o wen sababu ay o jippade ko ummu salamata kanko jom suudu nelaaɗo Allah o wi hanino kawnuha min ar-rijal hanino taw ko koy worɓe o jeeya wa zalika woni sababu wiide mo non li anna Allah sabu Allah faddala ar-rijal Allah ɓurni worɓe ala nisa e dowreɓe bi umuri wona gueɗe ɗe Allah ɓurni gorko e dow debbo o wi min ha ene gueɗe ɗe Allah ɓurni debbo e gorko e dow debbo al jihadu debbo farlaka mum tellode wal jum'atu debbo farla kay juulede juma wal ziyadatu fil miras debbo kadi gorko kadi ɓuri debbo miras to bange ndono ko gayri zalika wa tamanni sa anda ko wete tamanni at-ta'alluqu bi husuli amrin fil mustaqbal ko yidde yo Allah rakkam ɗum ɗo e joomam ya rakkam ɗum wete tamanni ciida talaffufu ko huude ɓennude cunoɗa أهبائي يدوس السلف وحصول أمر في الماضي فإن تألق بانتقال مال غيره له أو لغيره مع زواله عنه فهو حسد مذموم o wi so tawi haqqille ma woni ko ganduɗa ko goɗɗo joguino yo iwi e juuɗe makko arta e juuɗe makko walla ala ko goɗɗo o joguino ko yo iwi e juuɗe makko hay so artani e juuɗe ma yo iwi e juuɗe makko no fata goɗɗo oto wone makko tan ɗum ko hasidaga ɗum kam ala ka barke ɗum waɗa ka barke ɗum woni noon Allah wi am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi oɗon kaasiɗo yimɓe ko Allah rokki ɗumen o fi zalika koye ɗum ɗon qala ibnu hanbal ahmad ibnu hanbal omo yima ɗum o wi ala kulli man batali hasidan a tadri ala man asa al araba o wi an balɗo an hasidomi aɗa andi mo bonɗanede o wi ala jawabu mum ko ala men ganda asa ala llahi fi fiirihi bonɗanede koye Allah e golle mum Allah itti huude hokki goɗɗo mbiɗa woy sayo bonɗanede koye Allah ka annaka lam tarda lima wahab elle a welaka ko Allah rokkibi ko fakara jazauka o wi ɓuuri wonde jobdima an kanduɗa ko an khassani ko Allah hertinami e ko rokkibi ko wasadda alayka ɗarigal ɗaɗatu Allah udda e ma dendagal laabi ɗaɓɓale fof mbasa dañde Allah rokkibi ko rokkibi ko an kedduɗa e basal woni hasidagal
وإن تألق بمثل ما بقى بمثل ما لغيره ما بقى نعمته فإن كان تقوى أو أصلاحا وإنفاق مال في الخير فهو مندوب فتوينا وانكو الله ركي حافظ الحافظ دني ريني قرآن أن بيا الله باي من ريني قرآن كوا حافظ كيو هدو قرآن kare min yo Allah rokka mon ɗum walla ala haafat dañi million ngaji min yo Allah rokkam million ngaji onon Allah rokkiri haafat ni taw million ngaji ene keddo juuɗe haafat walla haafat huuli Allah min yo Allah waɗam no waɗi haafat ni min mboɗo huuɗo Allah walla haafat ko moƴƴo yo Allah waɗam moƴƴo no waɗi haafat ni walla haafat no jogii jawdi o moƴƴo weleede Allah min yo Allah rokkam jawdi mbeɗa waɗa ore weleede Allah ɗum ɗon o wi man duubon ɗum ne yiɗa ɗum ne moƴƴi ɗum tawi ko ɗum kay baasi Allah faami ni tawi ko ɗum ene moƴƴi haamay woy konngol nela sallah sallam o wi la hasara illa fi isnayni o yiha asdagal so tawi aɗa waɗa oto waɗ ɗum so wona e gere ɗiɗi rajulun atahu llahu malan fa sallatu ala halakatihi fil khayri o wi gorko Allah rokkamo jawdi Allah wurtamo e halkude jawdi ndi e moƴƴere wa rajulun gorko atahu llahu l hikmata Allah rokkamo gandal fa huwa yaqdi biha omo ñaawira gandal ngal wa ya'lamuha wa yu'allimuha an-nasa omo jangina ɗum yimɓe ɓe ande mbiya Allah hokke ɗum wa amma in kanata mannil mala li mujarradi l ghina fa huwa jaizun so tawi noon wona pour yo dañ e ko moƴƴere tawi ko jiɗɗata ko ya dañ ande ngandu tan ho dañiri ni ɗum kam ene degui kam pasé ala e ɗum ala kono yo Allah itta juuɗe makko ɗum ko haalisagal yete Allah wi lir rijali ene woodani worɓe nasibun geɗal min maktasabu koɓe paggiti to bange moƴƴere e jihaadi wolin nisa'i ene woodani rewɓene min maktasabna kala ko paggiti to bange dewal Allah kañum ene ma dokke ɗum ha timma hay goto e woppetake hay goto hen fof kala ko waɗi e moƴƴere ma yoɓe ha timma faami bima fil hadithi rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha so tawi mi yamiranoma yomi yamir neɗɗo yo sujjan neɗɗo mami yamiranno debbo yo sujjan gorko ko fil hadithi ida bata ar-rajulu ghadbanan ala zawjatihi so tawi gorko waali jamma ha weeti ene tikkani joom suudu mum batatil malaikatu tal'anuha ila sabahi malaikaje mbalata hudde debbo o ha Allah findina subaka so gorko waali tikkande debbo mum e jamma ha weeti malaikaje mbala huddemo kanko debbo ha weta ene moƴƴi was'alullah Allah wi hoto kaatiruɗe ñaagoɗe Allah tan min fadlihi e ɓuural mum kala ko kato jiɗɗo ñaagoɗe Allah rokka on ma so monde haasideji inna Allah kay kana serani bi kulli shay'in kala huuɗe aliman ko ganduɗo wali kullin ene woodani gorko ene woodani debbo goto hen fof ja'alna min mbaɗani mawaliya geɗal mimma tarakal walidani ko woppi ɗum yumma e baaba wal aqrabuna e bandiraɓe goo fof ene jogui hen geɗal to banggue ɗon walladina e ɓen ɓe ganduɗa aqadat aymanukum ene fiɓodiri ñaame moɗon onon julɓe ɓe e mumen oɗon fiɓodiri ko wayno madina naɓe nde makka naɓe ɓe peri tawi ɓe madina ɓe gaadodiri goto mabɓe fof aadodiri e goɗɗo on somi maayi aɗa ronami madina najo wiya noon makka najo wiya somi maayi min aɗa ronami madina najo wiya gallam en peccat jawdam en peccat en gaadodiri Allah wi joni fa atuhum totteɓe nasibahum gueɗal mabɓe to banggue miras holɗum woni sudus totteɓe sudus ko ɗum ɓe jogui inna allaha no lamɗo Allah noon kana serani ala kulli shay'in kala huude yo huude sahidan ko ƴellitiɗo hen wa minhu haalukum alhaali mon o Allah ne ƴelliti hen Allah wi ɓeɗon donnata mum ko sudus ɓe gadodirɗon oɗon piɓɓodiri e mumen goto hen fof e so goɗɗo on mayina ɗon ɗum taw on jiidani Allah wi ko sudus ɓe tottete ɗum noon ko ayatul miras hade tellade nde mira telli han ganda Allah wi ala ko jiidiɓe tan downo def mo jiidani ronodettak woni ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd الرجال وربنون قوامون دوكاما سمبيجي على النساء
e dow rewɓe de Allah de ene rokki gorko e dow debbo sembe wiyeede gorko e debbo poti kay ɗum wawa wonde e aduna wonta won haydar nga daro kaal ɗum fof feni Allah fenni ɗum feni Allah fenni yummum ɓiɗo debbo e gorko poti feni Allah fenni yummum ko woni sababu aya o jippade gorko ne wiya Sa'd ibn Rabi'a ko ahadu nuqaba il ansari ko goto e délégué ji Madina na nasazat zawjatuhu jom suudu makko suutinoma wasmuha inde debbo o Habibatu bintu Zaydin ko ni debbo o wiyete debbo makko suuti faladdamaha o fiiɗum hello dok yehi haaltonoye bamum fanɗalaga biha abuha bam makko yaade makko ila nabiyi sallallahu alayhi wa sallam babiraɗo yaade makko to nelaɗo Allah wa qala lahu babiraɗo o wimo o de kad laɗama karimati ene wayno o fii eywa joom ɗiyam o fii ɓiyam o fa qala annabiyu nelaɗo wiili tattassa min zawjiha jaade o yoftoyo hello ngo jehe o yoftoyo kanko oɗo Sa'd ibn Rabi' yaade makko fa zahabat ma'a abiha o yaade joom galle ba makko haw yetti Sa'd ibn Rabi'a pour o fiya ɗum hello fa qala lahu alayhi salatu wassalam nelaɗo Allah hawre wahyu tellima Allah wi nelaɗo woodi mo neli wi mbiyeyo gartu ɓe garti irji'u inna jibrila atani jibrilu are aw waqara al ayata o jangi aya o ar-rijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd thumma qala aradna amran o wi minen de min jiɗino wadde alhaali wa arada Allahu amran Allah kadi yiɗi wadde alhaali wa ma aradahu Allahu khayrun ko Allah muuyi ko ɗum woni ko moƴƴi e wadde Allah noon wi ala joftago ala hakkude gorko e debbo ar-rijalu qawwamuna ala an-nisa'i Allah de wi worɓe de dokkama sembeji e dow rewɓe holko woni sababu bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd sabu ko Allah ɓurni yoga mabɓe e dow yoga andi Allah ɓurnimo gorko e dow debbo to bange gandal Allah ɓurni gorko e dow debbo to bange haqqille Allah ɓurni gorko e dow debbo to bange ko wiyete wilaya to bange masala de kuɓal en kañum wonata Allah ɓurni gorko e dow debbo to bange almamagal e ko wona ɗo wa gayru zalik wo bima anfaqu e sabu ko kamɓe worɓe ɓe keɓe nafqi rewɓe ɓe min amwalihiɓe jawɗele mabɓe wona an resata debbo aɗa waɗa dépasse aɗa waɗa ɗum dépasse aɗa resa aɗa ñammina aɗa yarna aɗa holna aɗa holtina i aɗa waɗa teŋe i on so tawi onon poti kadi ɗum hawnoto Allah wi fassalihatu moƴƴuɓe rewɓe ɓe noon ɓen ɗaani tatun ko ɗoftiɓe worɓu ɓen ɓen mbiyete moƴƴuɓe sa nani debbo moƴƴo ko ɗoftiɗo gorko mum hafizatun lil ghaibi renanoɓe worɓu men e birnal ndena farjiji mumen e ko wona ɗum bima hafizallahu ko Allah reniɓe hayso awsa alayhinna al azwaju ko warɓe maɓɓe mbasi yiɓe ko ɓe golla ɗum wallati ƴen rewɓe noon takhafuna andi en jangi en mbi debbo kam e gorko fotata ha baɗa wa alam anna ba'da ar-rijali afdalu min jinsi an-nisa'i wone worɓe kam ɓuri rewɓe fof firtata noon anna ba'da afradi an-nisa'i afdalu min ba'di afradi ar-rijal firtata noon wone rewɓe kadi ɓuri kadi wone worɓe ko wayno Maryama bintu Imran en Fatimatu Zahra en Khadijatu bintu Khuwaylid en Aishatu bintu masalan Abi Bakri en ɓeɗo wone worɓe kam kamɓe ɓuri ɗumen ba ɓurde worɓe fof noon kono worɓe kam ɓuri dendagal rewɓe wona rewɓe noon woni hen ɓe ɓuri wone worɓe kam ɓeɗo rewɓe ɓuri ɗumen Allah wi wallati ɓen rewɓe takhafuna ɓe ganduɗa oɗon kulinu suusahunna cuutogol mumen a faami oɗo debbo yiɗi tan ko wada ko mbiɗa ɗum suuto ɗum dartata
o wanma cokkas beele wooda ko mbaɗɗa ɗum dañana yaari ene yiɗi yaade hol ɗum o feññini maaleji mum sa haalde makko o noddata sa noddimo o noddata sa haalde makko o jaabata sa wimo waɗanam ɗum o waɗata sa wimo jooɗo o joɗta ko ɗo wela o yahata ko nde o wela o artata an kandi o yiɗi ko mbaɗan wonko yi an ka miskino Allah o yi faraysanajo walla amérique najo omo yiɗi mbaɗa fedde feere diwɗude mbete omo yaha to Allah wi so on jii ɓen rewɓe fa izuhunna mbaajo ɗeɓe kulɓineɓe ko Allah wi hen so tawi o jaɓaani wahajuruhunna kiiɗo ɗeɓe to fil madaji'i to bange lelɗe so on jooɗima e diwa on lelodima an tello leydi so tellima an ngabbu so haaldema hoto jaaboma annen deƴƴa so salima aɗon kiyo naf a wajima aɗon kiyo naf mbiyama wotte hul Allah rento lette Allah gorko ede jogui haqqe e debbo de gandade ɗum ɗo moƴƴani de ko mbatta ko moƴƴani de an kadi kalanama sa ronki a ronki wadribuhunna hankanti piyeɓe piggal ngal helata ƴiye noon ay binta nguru anani o wi anna al hijrata wad darba la yasuhu fi'luhuma illa idha tahaqqaqa nusuza o wi fiide nde e woppude lelde nde dagotta ko gorko waddi ɗum so wana kaɓogina oɗo hankande gonko ɗum darta a faami o yuraduna fi darbi zannul ifadati sa tawi sa nani aɗa fiya ko sa fiyi tawade aɗa sikkede nafa wa amma al wa'du kam fala yustaradu fihi tahaqququ nusuza o wi kam wasu kam sa fof waajamo tan on kam hayso suutaki on kam hayso suutaki a faami fa in ada'anakum so tawi on mbajimama ɓe ɗoftima on fala tabghu hoto ɗaɓɓe alayhinna e maɓɓe sabila lawol fewde fiidemo sa wajima mo jaaɓi andene hoto wiita aɗa fiyamo e mere yidde fiidemo tan hoto waɗɗum hoto waɗɗum anani fal matlub anani de Allah wi ndentude onon ne so tawi on toñiɓe hada Allah leftuɗo on fal matlub an tastawsu bihinna khayran ɗaɓɓa ko yon mbasiyoɓe ko moƴƴi bima fil hadisi istawsu bin nisa'i khayran elan Allah wi mbasiyoɗe rewɓe ko moƴƴi fa innal mar'ata khuliqat min dal'in nde wonno ko debbo eywa taga koye wirgo gorko wa inna a'waja ma fi dal'i a'lahu ɓuri woñade e wirgo fof ko ƴiye gonɗe dow ɗe ɓuri oñade e wirgo fof ko ƴiye gonɗe dow ɗe ko hen noon debbo taga ala sago oño wadde wasiyomo ɗum addani debbo oñade sa yi debbo no oñi tan ko ɗum fa in zahabat bi taqimuhu o wi fa in zahabat taqimuhu ka arani so tawi a yeehi taqimuhu kasaratu o wi sa wi aɗa ɓucca hela wa in taraktahu lam yazal awaja sa woppi kadi serata kadi koko oñi tan sa wi aɗa ɓucca hela e sa woppi kadi tan ɓeydo oñade wadde fastawsu bin nisa'i khayran mbaseɗe rewɓe ko moƴƴi mbaseɗeɓe ko moƴƴita a faami inna allaha no lamɗo Allah kana serani aliyan ko towɗo kabiran mawɗo wo in khiftum so on gandi so on gandi shiqaqa luural baynihima hakkude gorko e debbo hakkude debbo e gorko mum onon bandiraɓe ɓe an bamum gorko o e an bamum debbo o on paami hakkude gorko o e debbo o waɗi coow seeɗa konko woni ɗon oɗon paami ɗum Allah wi faba asu nele hakaman nunɗuɗo gorko min ahlihi to bange koreji gorko o wo hakaman nunɗuɗo gorko min ahliha e koreji bange debbo o eywa masalan gorko to bange koreji debbo o e gorko to bange koreji gorko o nele toon ɓen ƴeewa so ɓe jeehi eywa kala e mabɓe ɓe kumpito alhaali ono way so ɓe tawi ko gorko o tooni ɓe mbaajo gorko o yo artu e debbo o hoto toon debbo o so tawi ko debbo o tooni ɓe mbaajo debbo o yo artu e gorko o hoto toon gorko o so tawi kadi ɓe paami ɓeɗo hankkadi hay so gondine koko wonata histoire so koko waɗa histoire ɓe ceerno ɓe ceernoɓe masala ɗum woni Allah wi in yurida kamɓe ñawoɓe ɓe so ɓe muuyi islahan moƴƴinde bisimillahi yuwaffiqillahu Allah hawridina baynahuma hakkude maɓɓe hakkude gorko o e debbo o inna allaha no lamɗo Allah ano o serani noon aliman ko gandumi kala hunde kabiran kumpitiɗo nder no humpitori bowan mbaɗɗen wa aleykum salam wa abudullaha gottiɗine Allah
wala tushriku bihi shay'an hoto ndendine Allah hay huude ko wana Allah wa bil walidayn moƴƴene jinnaɓe mon ihsanan e moƴƴingol newana ɗe jinnaɓe mon kiggana ɗeɓe moƴƴaneɓe wa bizil qurba jomiraɓe malladal bandiraɓe mon ɓenne moƴƴane ɗumen ɗiggane ɗumen wal yatama alyatimeɓe moƴƴane ɗumen ɗiggane ɗumen wal masakini miskineɓe moƴƴane ɗumen ɗiggane ɗumen wal jari zil qurba koddiɗo mo jiiduɗa to banggue asko mo jiiduɗa to banggue asko onon kadi koddi on moƴƴan ɗum mo jiiduɗa mo kodduɗa on jiidari kono onon koddi onne kadi moƴƴan ɗum fof ko jari zil qurba wiyete wal jari e koddiɗo al junubi koddiɗo goɗɗuɗo onon koddi kono on jiidani a faami onon koddi kono on jiidani walla oɗon jiidi kono on koddani ɓe kadi moƴƴane ɗumen wassahibi gondiɗo bil janbi to banggue mo ɗannottoɗa walla mo ndenduɗa meccal walla sanɗa mo kodduɗa e suudu moƴƴan wassahibi bil janbi o onon gonde e suudu wotum wabni sabili ɗi laawol taƴƴo ene ɗanno onon ɗannoto walla o ari ɗo aɗa jogi moƴƴanmo wama malakat aymanukum nonne ko jeyi ɗum ñaame mon horɗe mon ɓe kalfuɗon maccuɓe mon ɓe kalfuɗon moƴƴane ɗum inna allaha lamɗo allah noon la yuhibbu o yiiɗa man kana o laatiɗo muhtalan ko mawnikiniɗo fahuran basatoɗo yimɓe ko rokka allah yiiɗa o Allah yiɗa mawnikiniɗo Allah yiɗa basatoɗo Allah yiɗa ɓe ala mawnikinare noon waɗi ko kati gori wona mawnikinare fof moƴƴani ala won mawnikinare ne moƴƴi nelaɗo Allah wi attakabburu alal mutakabbirina ibadatun mawnikinade e mawnikiniɗo ɗum ko dewal Allah ceerno mat barka heeɗo wi takabburun tawadu tazallulu awsaduha mahmudatun yafulu koye finade e yankinade e mawnikinade hoto ɓurtuta kala hen ko ɓurti moƴƴani awsaduha mahmudatun hakkidade hen ɓuuri yettede kala hen ko hakkidi ɓurti hoto mawnikino ha ɓurta kono hoto yankino kadi ha ɓurta won hakkude tan sa yi tan ɗaɗa fa aɗa montoya seeɗa montoya sa yiɗa telloɗa so sa tellima ha leydi a yiyat kaɗa monta donka sa gabbi ha dow jiiɗa tellade donka ɗum ɗon won hakkude tan awsaduha mahmudatun de oto ɓurtude a faami de Allah wi alladina no ɓen yabkhaluna ɓene ɗawa ko waɗɗi e dow mumen wa ya'muruna an-nasa ene jamira yimɓe bil bukli e ɗawgol wa yaktumuna ene cuuɗa ma atahumullah ko Allah rokki ɗumen min fadlihi to banggue ɓural mum Allah rokkuma gandal cuuɗa Allah rokkuma jawdi ɗawa hono yahudiyankoɓe Allah rokkiɓe gandal e sifaji nelaɗo Allah ɓe cuuɗi ɓe cali haalande yimɓe walla naña jawdi calɗa askude Allah wi ɓeɗon kam wa a'tadna lil kafirin min podani yedduɓe ɗeɗo gueɗe min podni azabal lefte muhinan koynoje alladina no ɓen yunfiquna ɓe ganduɗa ene nafka jawɗele mumen woni yunfiquna amwalahum ɓe ene nafka jawɗele mumen kono naftirta ko ri'a annasi yeeguinade yimɓe ene kolla yimɓe wonde nana mbaɗa wala yu'minuna billahi taw gonɗinani Allah wal yawmil akhir gonɗinani ñalawma cakkitiɗo hono naafiqeɓe e makkanaɓe Allah wi ɓen ɗon de ko ɓen woni ɓe Allah fodani lekte musde ɗum woni wallazina ko wawul adfi wallazina e ɓen kadi yunfiquna ɓe ene nafga amwalahum jawɗele mon ri'a annasi saabu yeeguinade yimɓe wala yu'minuna tawa gonɗinta billahi Allah wal yawmil akhir gonɗinani ñalawma cakkitiɗo ɓen ɗon de comme ko Allah fodani lekte koynoje faman yakuna shaytanu lahu qarinan kala mo seyɗani wonani cindodiɗo ene golla yamirore seyɗani kono no ɓeɗo huuɗaɓe mbaɗata ni fasa bonide gari nan cindodiɗo tawde ko seyɗani Allah wi wa ma sa alayhim holko waɗata ɓe holko heɓata ɓe holko wonata e dow mabɓe law amanu billahi sanno ɓe gonɗinino Allah wal yawmil akhir ɓe gonɗini ñalawma cakkitiɗo wa anfaqu sanno ɓe natɗino mimma razaqahumullahu ko Allah arziguiniɓe holko Allah waɗata sa gomɗini nelaɗo ko totteɗa ko hakki holko Allah waɗanma Allah wattama haydara
wa innama dararu fima hum alayhi sa nani lorkay ko koɓe goni domum ko kana Allahu serani Allah noon bihime mabɓe aliman Allah ko ganduɗo fayi jasihim bima amilu Allah woni jowoɓe koɓe gollata inna Allah yazlimu ahadan Allah toñata hay goto saratin gabbil fodde ɗum Allah toñatama sa golli ko moƴƴi ustata sa golli ko boni ɓeydata koko mbaɗɗa ko tan wa in taku so tawi ko golluɗa ko hewde nde e famɗude nde woni hasanatan moƴƴel yuda ifha Allah tere wonde dunhu o totte ummorade Allah jobdidi woni ko sowa ko ajaran jobdi aziman mawni ni ganda hay goto wawide ko do haadi fa kayfa hol al hali kefero إذا جئنا ستوي من قد بينا يوم القيامة إنكو إخبار الواقع حالا كوك جغور أرويد وانا جون مخبصوا وادي سو كالا لنجل بسهيد سيدة مو إني سيدة إمومن النبي نلا نود إمومن يوم القيامة دارو إني سيدة لنجل نقول لنجل أنني آن نلا دو الله وجئنا بك من قد ما أنني على هؤلاء يدو بيدو مكانا سيدون يود الذين كفروا كافر بنجيدا دي واسوا الرسول وفنوا بنلا بنجيدا دي فولكو بنجيدا لو تسوا بهم الارض حانين ليدي دي سان فوتي مابي ريب تان بنا تون تان ليدي ارت hambe gonira non be mbasanade jeygol be mbasanade aljanta be gonira non law tasawwa al ard ya laysi ni nyaade dum de nyaade hen bi ma nana dum de so dum kewi ya laysi ko tutara ban nane Allah wi ñande hen wala yaktumuna Allah be cuudanta Allah hadisan yewtere kebe golluno ala go fo haltatta dum bannomi anomi haltatta amanu he modon gonginde Allah la taqrabu salata hoto ballode julde bi ma'ana hoto juule wa antum sukara tawodon mandidi dagaki dum harmuno nden hoto juule tawodon mandidi gorko goto ne wi نعم ابن عوف نعم طعاما وي عبد الرحمن ابن عوف نعم هو أميدنا غولاند من نيامد ودي انفيتاسيون فدعانا اون بنودي من نعم فاكلنا من نيامي تيوها من كاري واسقانا خمرا ويرني من سنتهر من الخمر وادين سانغارا هر من تي نعم ذات منا فأخذت منا نعم on saha goto fo ngandi nanga woni mandili tan minen fo min be tat na'am on saha wa hadaratis salatu waqtu yon futuro faqaddamuni be gaddini biyum julnube faqaratu gon me jangude qul ya ayyuhal kafiruna abudu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun an kanti min fo tan yalti mandili an kada ala haqqil Allah jippini non aya o harmini dum e saha julde be ni so jidi mandile fasi ala Allah wi la taqrabu salat oto ballo de julde wa antum sukara to wadon mandili hatta ta'lamu ha gandon ma taquluna ko don ko kalo so tawi odon jula don jule odon gonde janaba de ena harmi oto jule odon gonde janaba illa abiri sabilin so wana mo ganduda ko tajjo lawol ena danno dañani ndiyam kama la ko njula wala wadde hodo njule hatta taghtasilu a loto so on loti mo on gayri so jidi njulon danni do no on kam nyaawore mum ma mo halan danni do Labi wa in kuntum marda so tawi non asa ada wonde janaba asellani sa memi ndiyam adana lor walla beydat rafi o walla lelna dum sellude aw ala safarin walla janaba o daña don ko daña koy dangal adun dal gaidi ko wiete kuudi ko goto e mon yaltoya adana ni ndiyam aw la mastumun nisa walla on memondira rewbe on daña ni ndiyam woni falam tajidu ma anta on dañani ndiyam ko don lotoro caggal yiidade ha tampi dañani walla caggal rafi Allah wi so on dañani fata yammamu fa andi to de sa'idan leydi tayyiban di ganduda ko lamdi tamode maana tamode piye hen e leydi he laabi didi juude mon a jangina dum no shari no wadirta no Allah wi son pi famsahu maskire bi wujuhikum jasama wa aydikum inna Allah yarani katuji ghafuran kafro alam tara bela ayani ila allazina fawde ben utu rakanot nasiban gedal min alkitabi to bange gandal
to bange gandal ɓe dokka gueɗal to bange gandal ƴeew gorom yastaruna dalalat eɓe gostito gandal ngal majjere ɓe itta peewal ko gandal fono fewɗi ko ɓe mbatta majjere o yuriduna ɓe muuyi hen anta dillu sabila beele oɗon goofa laawol oɗon julɓe ɓe litakunu mihlahum beele mbayonna ɓe mbayni wallahu Allah noon a'lamu kanko woni ganduɗo bi a'da'i anƴe mon ko yukhbirukum bihim o haalan on on andi anƴe mon haalan on ndento ɗo wa kafa billahi yoni Allah waliyan denowo wonande on wa kafa billahi yoni Allah nasiran kaɗowo lef kaɗowo wonande on peeje maɓɓe min alladina ene ɓen kadi haadu ɓe ganduɗa ko yahudiyankoɓe yuharrifuna ene mbaylita alkalima konguɗi ɗi Allah jippi hono no nelaɗo Allah sifori no ɗin konguɗi gonɗe tawreta wonde nelaɗo Allah ko danejo ene jilli boɗowol seeɗa wonde nelaɗo Allah wona jool ha ɓurti anani de wonde nelaɗo Allah wona daɓɓo ha ɓurti ɗum wone tawreta ko nelaɗo Allah ko danejo tal jilluɗo boɗowol no comme sokkola o ranwani tal o wajjani coy no sokkolani no nelaɗo Allah way o wona jool ha ɓurti o wona daɓɓel duugulel ɓe mbayriti ɓe mbi nelaɗo Allah ko ɓalejo korum ɓe mbayriti ɓe mbi nelaɗo Allah ko juuɗiyal mbayriti ɓe mbi Allah wino nelaɗo Allah wona jiɗɗo laamu ɓe mbayriti ɓe mbi ko jiɗɗo laamu fof ɓe mbayriti fof ɓe mbayriti ene deftere maɓɓe kadi ene ko wone defte maɓɓe ene ko winda to defte maɓɓe ene toon wonde kala lundiɗo nelaɗo Allah kullida fiari o casateɗo jeygol fa gayyaruhu 40 yawman ɓe mbayli ɗum ɓe bindi toon goɗɗum ɓe mbi jeygol mi meta en so wona balɗe 4 ɗe ndewno ɗen gaari ɗe ɓe taniramen ndewno gaari ɗum fof kamɓe mbayli ɗum fof kamɓe mbaɗi ɗum e deftere maɓɓe nana e bible ha joni waya eɓe mbiya nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so yamiriɓe hunde ɓe mbiya sami'ina min nani ko kalɗa ko asayna kono min goofi masalan yamirore ma wasma nannu gayra musma'in a wona naneteɗo ko haaɗi ayiɗi nannu kono nanetaki wayina ɓe mbiya kadi nelaɗo Allah wayna ko amen kadi waɗo nuhiya an khidabihi biha ɓe kaɗanoma noddirde mo noon nde wonno ɗum moy kono haala jannorni holko ɓe mbaɗirta noon layyan on jebi alsinatim ɗemɗe maɓɓe waɗa anan e toƴƴude fi diine diine Allah wi walaw annahum sanno kam ɗoftima wasma'a nannu tan wanzurna ndar min lakana hayran lahum ɗum ɓurno moƴƴande a ra'ina way kono gayna ko amen tan ko bonnude ɓe piɗi noon ko ra'ina ko ndar min kono ɗum ko haala maɓɓe kono ko moƴƴani ko ayiba wa aqwamu wa ɓuri nun ɓuri la'anahumullahu adabu jeddugol maɓɓe fala yu'minuna ɓe gumɗinta illa qalilan so wona seeɗa e maɓɓe koyen Abdullah ibn Salam e wondiɓe mum ya ayyuha alladhina utul kitaba he moɗon yahudiyankoɓe rokkaɓe deftere son mbawi aminu gomɗine bima nazzalna ko min koɓeta gomɗine min qabli ko adi an nuɗumisa nde min meltitta wujuhan jeese mon gonta caggal fana ruddaha min dutta jeese ɗe ala adabari ha e cagle mumen aw nala anahum walla min kuɗaɓe min momtaɓe min battaɓe baaɗi tuge bamɗi tuge kamala annano min momtirno ashaba satti yomiraɓe asere hono yimɓe wuuro illata min battirno ɓen no baaɗi ni min battira ɓe noon kamɓe ɓeɗo soɓe gulnen Qur'an wa kana sarani noon amrullahi ñawore Allah mafuulan koko gollete nde aaya o jippi Allah wi gomɗine Qur'ana so ɗum ala min batta on baaɗi walla jeese mon ɗe min batta ɗe ga son gona jojo ƴetta jeese batta ga
nde Abdoullah ibnu Salamin nani ɗum ay o yettoyimo tan o diiri o ari omo wonde hunde e maɓɓe kamɓe yahudiyankoɓe o yetti o wi ya rasulallah wa ma kuntu ara an asila ilayka hatta yatahawwala wajhi ila qafaya o yimi sikkano mboɗo yettoma so wona ewa yeesam ngo artire caggal o wi Seydina Oumar jangi oɗo aya e Ka'bul ahbar Ka'bu wone wiide ya rabbi amantu ya rabbi aslamtu makhafata an yusibahu wa'idaha sabu hulde ɗum hade yande makko andi elle aya o ko sakki wonno kamɓe fof koɓe waddunoɓe malde ɓe jaɓata Allah ɓe jaɓata Qur'an ɓe gomɗinta nelaɗo Allah wi so on gomɗinanimo mi watta on baaɗi joni Abdoullah ibn Salam woodi ɓe ardi jeeɓi Allah tan kadi waɗi sarɗi ko soɓe jaɓani kamɓe fof haade woodi jaɓɓeta heddiɓe ɓen mbayi somarade heddiɓe ɗum haji ɓe kamɓe fof wattere mbaɗi inna allaha lamdo Allah la yaghfiru o yakotako an e makko ko wana kanko kono wa yaghfiru o ma yaafo kam ma duna zalika ko wana ɗum fakkatuji liman yasha mo haaji yaafade wa man yushrik billahi kala mo rendini Allah ko wana Allah faqad tara on kam fifilima isman fakkar aziman mawda alam tara bela yiyani ila alladhina fewde ben yuzakkuna be enen jakka minen ko ben bibbe Allah minen goni yidbe Allah Allah yu walaysa al amru bi tazkiyatihim wana ɗum woni laabal wana labbinde hoore woni labde ala ɗaccu kay Allahu Allah kay yuzakki kadi woni laɓɓino man yasha ma haaj wiide ko ni mbami ɗum waɗanimo noon waɗanma noon ko Allah laɓɓinta neɗɗo wona neɗɗo laɓɓinta hoore mum ɗum kay so goto fof kay wiyata kene moƴƴi won fewo ko fon ni ɗum kay o tappini sa wi ka moƴƴo wiya ko moƴƴo bawle wala yuslamuna Allah wi ɓe gustantake golle mabɓe patilan fodde garawel tamorore Allah wi unzur ndaara e haawede kayfa yaftaruna holno ɓen pepidorto alallahi Allah alkadiba fenani wa kafa bihi yoni hen isman bakkan mubinan pen aya garo o jippi koye Ka'bu koye yahudi andi kamɓe ulama ul yahudi en nde rasulu sallllahu alayhi wa sallam ari Madina ɗon ɓe konno nde nelaɗo ari Madina kamɓe yahudiyankoɓe ɓe fodde capanɗe jeeɗiɗo e maɓɓe jalti Madina pay Makka ɓe jeehi hatta qadimu makkata haɓe jetti Makka fa nasalu ala abi Sufyan jippi oɗo gorko wa ashabihi e wondiɓe mum fa ahsanu masawahum ɓen kottiɓe moƴƴi masalan ani de koɗumu maɓɓe aywa masalan summa qala lahum Abou Sufyan e wondiɓe mum mbiɓe maga turidun holko jiiɗon onon holko jiɗɗon fa qalu ɓe mbi nuridu harba Muhammad kamɓe yahudi wa nagdi ahadahu e min gadundu Abou Sufyan e wondiɓe mbi la na amanu an yakuna hadha makron minkum min kolaki ɗum ɗo ene wawi taw ko feere e mon tan taw jiɗɗon ko hodade min oɗon punta min nde wonno yahudi en ko foɓɓude añde kefere dewo jalan ay yahudi en ko añi kefere dewo jalan ko Abou Sufyan nde ɓe mbi ɓe jiiɗi ko habde nelaɗo Allah ɓe firtude aadi ni moɓe gadnuɗe nelaɗo Allah Abou Sufyan wi min kolaki e wawi taw gonno koye puntude min fa in kana ma taquluna haqqan fasjudu li hazayni sanamayni so tawi ko kalɗon ko gonga ngare cujjene ɗi jalaŋiɗi ɗi ande yahudi en ki jaɓata ɗum fa faalu kamɓe ɓeɗo yahudi en fof ɓe jeɗ ɓe cujjene jalaŋ laate usa ali Ka'bu kankumma qala Ka'bu wi ya'ti minkum 30 rajulan wa minna 30 itte e moɗon capantata gorko minenne min guitte amen capantata gorko fanal zabu akbadana bil Ka'bati yen takken becce men e suudu Ka'ba fano ahada rabbal bayt ngadodiren e jeyɗo suudu oɗo joom Allah jeyɗo suudu o ngadodiren e makko la najahadanna fi qitali Muhammadin ma en tinno enen pop e habde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam eɗen mbaɗa tinnare no foti fof Abou Sufyan wi wona portable hede baɗo bibo a faami
ثم قال أبو سفيان لكعب أبو سفيان وكعب إنك امرؤ تقرأ الكتاب أن كانت كيو جنبه دفت ونحن أميون منكم منهم من بالنبي هاي غوتا إذا من غندا فأينا أهدى سبيلا أنا أم محمد هول من هاي أمن قرب فيود دين ومن قرب فيود دين ولا محمد قال كأبو بيمو أعرض علي دينكم حالا دين محمد فقال أبو سفيان لكعب أبو سفيان كعب ديدي سيم بنغري حجود امن بران من جلود ونسقيهم الماء سبدم دي امن جرنب ونقري الضيف امن فتح ونفك العاني كلا دهاد امن كبردم ونسل الرحم امن جوكا اندمت ونعمر بيت ربنا امن غوتنا سوري جومي امن وندوف به امن بانغو اسوره ونحن من اهل الحرم من يمبه هرم ومحنبائه محمد وفي دين بامو وفي دين بابرامم والهرم وفي مثلا مكة وقال الرحمة تجي أندم وديننا دين أمنو القديم ونبوير ودين محمد حادث دين محمد وكسب فقال كعب جابم وي أنتو والله أهدا سبيلا الله ونبول فردين على نجيب أورايك الذي ألم ترى بلا أيان إلى الذين فيود بين أوتوا ركنوا نصيبا جدل من الكتاب تبنج دفتر يو يؤمنون بالجبت يو بمون إذا كويته مثلا جلن نبيني والطاغوتي جلن نبي طاغوتي بيدو جنبه هاندي كو الله دني كو الله هرمي يو تجوني جلن يجي woni yahudi yanko wayaquluna be biyani lilladhina kafaru ben heferen be biidu men haulai onon kay ahada onon buri fewde min alladhina ben amanu gomdinnobe Allah onon buri ben fewde sabilallah allawi ulaika halbidi kongudi laika alladhina be ngoni bella an wa man yal'anillahu kalama Allah non falan tajida lahu nasiran adanyanta dum kado walet am dacuni lahum ma tawne wode ne be nasibun gadal min al mulki elam ma tawon ko be jogi hen allawi walaw kana so be joginoma elam Allah huune fa idan on saha la yutuna nasa be dokkata yimbe be naqiran fodde garewil tamaro ko neddo no yurmen wallahi hokkata tay tan ko yimbe be jogino top en kebata tay tan ko yimbe be jogino ilam wallahi en kebata ndeke ilam wana neddo jogi ko Allah ndeke to wana neddo jogi ko Allah so Allah tan jogi mo jogaaki o wawa rokkude am daccuni yahsuduna nasa ebe kaasa atahumullahu ko Allah rokkiɓe min fadlihi e ɓural mum ɓe mbiya nelaɗo Allah sanna ko annabi sohlirtano rewɓe ɓe mbi noon Allah wi keɓe ɗayɓe tan sabu faqad atayna wallahi min dokkino Ibrahima qala Ibrahima kori Ibrahima hono Moussa e annabi Dawuda e Souleymana min dokkino ɓen kay alkitaba ko wiyete deftere wol hikmata e annabako wa ataynahum min dokkiɓe mulkan laamu aziman mangu kono hatta eɓe ndesi ɗi fa kana li Dawuda ay Dawuda joguinoɓe capanɗe jeenayyi debbo Souleymana ne joguino rewɓe ujunere hakkude dimo e korɗo fa minhum ene maɓɓe noon man amana bihi ene yahudiyankoɓe gonɗinɓe nelaɗo Allah wa minhum ene maɓɓe noon man sadda on ɗurniɗo anhu ga nelaɗo gonɗinani wa kafa bi jahannama yoni jahannama kay sa'iran kuɓɓugol e dow maɓɓe inna alladhina kafaru so tawi ko ɓen yedduɓe bi ayatina e ayaji amen Allah wi sawfa nuslihim min nannuɓe naran jeygol ɓe tuma toon kullama nadde jati kala nde ɓendi juluduhum guri maɓɓe ɗi Allah wi so guri ɗi ɓendi kooñi min ñorta ɗin guri ɗum woni baddalnahum min gostitanoɓe juludan guri gayra ha ko wana ɗin Allah wi so tawi guri baɗaɗi maɓɓe ɗi so ɓe beddama e jeygol so guri ɗi ɓendi tan min ñortat min gadda nguru kesu pul beele kadi ne ɓeydo welde warada annaha tu'adu fi sa'ati al-wahidi 100 marratin wiyama kala kefero e nder so naati jeygol e nder goto nguru ngu ene changer laabi temedere bal warada annaha tu'adu fil yawmil wahidi nyala marratin capanɗe jeeɗiɗi ujunere lawol nguru ngu ne changer wa warada joli gari anna bayna mankibay hakkunde balabe kefero
wiyama masiratu salasati ayamin lirrakib ene yarane balɗe tati wonande baɗɗiɗo ngeloba hakkude o kefeero taktete tagoti ngoɗo walaba e ngoɗo walaba sa ummima waɗɗima ngeloba ummima ngoɗo no jettata ngoɗo tako woni balɗe tati mbete jeygol daña ko ñaami tawi kono mbaɗen ni tan jeygol darmittako koma ɓuttidine tan hulɓino seeɗa nde wela ɗum ko taw ko mushri'u jacciɗo o warada anna dirsul kafiri o wi ñiƴɓe feero poti mawnude ka jahadihi tiina makko nde tekkeri masiratu salasa ayamin tinde ɓuttidgol muɗum ene yarane balɗe tati kanko kefeero mbete jeygol nde daña ko darmiti Allah wi waɗirni ko liya zuuqu beele ɓe meeɗa al azaba lebte inna allaha lamɗo Allah kana serani azizan o polɗo hay hunde o ronkani wadde hakiman ñeñiɗe taw walladina amanu ɓen ɓe ganda ene gonɗini Allah wa amilu sali dutti golli golliji moƴƴi sanudkhiluhum mamin nannuɓe jannatin guese tajriɗe ene daga min tasi resmanana haru calli soɓe naati o khalidina keɓe hoddirnaɓe casal fiha toon abadan ha ceyi Allah wi lahum fiha ene woni to aljanna azwajun suddima mudahharatun laɓɓinaɓe ko debbe kala ko defiri a yaltata e mumen wonudkhiluhum Allah wi min nannaɓe zillan ɓuɓri ɗi ganda zalilan ndumedi ndi yaltata ndi nattata o nangue ala saka itta ɓuɓri ndi iwata inna allaha Allah noon ya'murukum Allah ene yamira on antu addul amanati on tottu koolaɗe ɗe kolla ɗon holko woni sababu o ay o jippi koye gorko goto wi Ousmane bun Talhatal Jahmi min bani abdiddari wa kana sadinul ka'bati kanko koye renanoɓe kaaba o jeeya falamma dakhala annabi sallallahu alayhi wa sallam nde annabi o naati makka yawma fati ñalawma fathu makkata nelaɗo Allah naati makka aghlaqa uthmanu babal ka'bati uthman soki damal ka'ba ngal wa sa'ada sadha o ngabboy dow bildi nde wonno o wonano julɗo on saha hatano wona Usman bun Affan Usmanu ji tati Usman bun Talhata Usman bun Maz'un Usman bun Affan ay goɓe jiida e goɗɗo o ɗo ko Usman bun Talhata o jogino coftirɗe kaaba ñande nelaɗo naati makka fathu makkata o soki suudu kaaba ndu o ngabboy dow suudu to nela sallallahu alaihi wasallam fadala ba rasulullah sallallahu alaihi wasallam al miftaha nelaɗo wi coftirɗe gadde coftirɗe suudu ndu goto fo wi ala goto fo wi kañum jogaki ɓe mbi innahu ma'a Uthman ko Uthman bun Talhata jogi o ɗuliba minhu wiya noon addu coftirɗe fa aba o sali wa qala ɓe mbimo mbeɗa anda o ko Muhammadu o ko annabi Allah o wi a law alimtu annahu rasulullah amnahu al miftah so mbaɗa andi ko annabi kam mi hattama codde sa yi mboɗo sali tottami cogdi komi anda mi famani tawi ko annabi ha mi ala ko anda tan ari ɗo minen suurka mi totta ɗum Seydina Ali wimo totta o sali haaji jungo makko falawa Ali ibnu Abi Talib yadahu Seydina Ali haaji jungo ha wakkiti caggal hepti coftirɗe wa fatahal baba udditi damal wa dakhala rasulullahi nela sallallahu alaihi wasallam naati suudu ndu wa salla fihi rak'atayn o juule suudi he darɗe ɗiɗi falamma kharaja nde o yalti sa'alahu al abbas an yu'liyahu al miftahu li tajtami'a lahu sigayata baba abbas o wi nelaɗo Allah tottir Usman bun Talhata coftirɗe ɗe beele jeenaje garannoɗe ko heɓanno hen ko beele o heɓa ɗum wassadanata ko renanno ko o jokka jengol ngol nelaɗo noon wayno ɗeɓɗo salade ni Allah tellini ay o Allah wi inna allaha ya'murukum Allah ene yamira on antu abdul amanati yo on tottu koolaɗe sa holnama huude a tottama a humti haajuma totti joomum a faye dawde gese itti jindangu luɓima sa arti nawtu ala fewna galle luɓima masalan gasirdi a asi a gayni totti inna allah yambugo antu adul amanati kala ko luɓaɗa sa gayni nawtu ɗum woni numɗal Allah wi noon nelaɗal joni noon fa amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aliyan an yarudda al miftaha ila Uthmana wa ya'tazira lahu o wi Seydina Ali rutto naw cottirgal ngal tottoyamo mbiya yo yaafi ko gañoɗa kañoɗa jungo makko fa fa'ala zalik Seydina Ali waɗi ɗon fa qala Uthman akrahata wa azayta thumma ji'ta tarfa
porsuɗaami lornuɗaami ngarɗa jooni a wiimi mi yaafo Seydina Ali wima aha sa yimɓoɗo wima yaafde wona e umma waya ummide laqad anzala Allahu fi sha'nika qur'anan Allah jippini e gueɗe ma qur'an Allah wi min tottiti sanno wona ɗum min kam aɗa kam hulani bone ma wa qara alihi al ayata Seydina Ali jangi ayo e makko fa aslama fa kana al miftahu ma jude makko ila an mata haw may fa dafa'ahu ila akhihi shaybata o totti shaybata bundalata on jogi ha tara ana ha nyalawma hande o wa darga daro koy koy makko woni suudu fottiri suudu kaaba ko jurma be woni ha yawmal qiyamata Allah wi wa idha hakamtum so odon nyaawa bayna nasi hakkunde yimbe Allah ene yamira on anta hakumu yo on nyaaw bil adli nundal Allah wi yamiri on yo on totti koolaade o yamiri on so odon nyaaw yo on nun inna allaha Allah ni'ma ya'idukum tare ko Allah wajorto on bihimum tawde Allah wajorto ma ko sa lubama ya nawto Allah wajorto ma ko sa nyaaw ya nyaaw gon tare dum inna allaha ni'ma ya'idukum bihi inna allaha lam Allah kana o serani sami'an ko nana wo ko hala basiran jiyo ko golla ya ayyuhalladhina amanu hey modon gomdin be Allah adi'ullaha ɗoftuɗe Allah wa adi'ur rasula ɗoftuɗe nelaɗo Allah wa ulil amri Allah wi on ɗofto anani ɗoftoɗe jomiraɓe alhaaliji min kuɓe mon so ñamiri on yo on ɗofta Allah ɗoftoɗe hohoɓe mon seremɓe walla lamɓe julɓe noon wona lamɗo kefero ko lamɗo julɗo so yamirima ko moƴƴi ɗofto ceerno so yamirima ko moƴƴi ɗofto so yamirima ko moƴƴani woppu mi ala hen ceerno taƴ enɗam mi ala hen wat ko boni mi ala hen woppu julɗo mi ala hen mboɗo yinma mboɗo yiɗi julɗo woppata julɗude woppata julɗude mboɗo yinma mboɗo yiɗi kala julɗo sa yoppu woppani tawi ɗum yaltintami laawol ngo yomi yaltu oto mi natte maggol ni acce laawol ngol wiyata noon so tawi tan mi woppani kaari tan a ɓoorima an jeygol naw mami mi ƴettu kurso mi tappa e yeeso mane kay fiima mi yaha mi wirde laasima ha ƴasa a yaltindemi ngol a jeeya ka jeeya ka yaltinta kam wiɗo ɓorma e laamu fof feni ceer a wawa an a wonde ka anda ɗe ɓoorini anda aɗa ɓoorni saka ɓoora mo ɓoorna anda aɗa ɓoorni a ɓoornanimi an ka délégué tan mimi ka délégué hay huuɗa wona ka délégué tan mi naati gasi a wawi yaltindemi keeso ko tehe sa fi aɗa yalti a yalti ala semta kay nde wadde ko tottuɗami ko an jeeyi koko jeeyiɗa tottuɗami ko jeeyi ka jeeya kay a yaltinta kam hen faamide aɗa ɗoftomo de e dow gonga mbimo ulil amri minkum dey taw gonga de ɓe jomima so yamirima ko weeli Allah wat ko weeli nelaɗo Allah wat en lalti kay hayda fa in tanaza'atum so on luurodiri fi shay'in hunde farudduhu dutte hunde nde ila Allah fewde to Allah ko deftere mum so en luurodiri payento qur'ana joni nyen ko laaɓi war rasuli payete nelaɗo Allah nde o wuuri nde namdo den so tawi o yehi dutte defte makko ƴeewen toon seɗen jiya toon poften ko luuri ɗo fof ko yimɓe mbaɗani noon tan kaari wone gonga kaari wone gonga en duttake gonga tan sen dutte gonga joni jen gonga payento qur'ana walla payento defte nelaɗo Allah gasi ko tawde to fof gollen ko tan goppen jenaama juma in kuntum tu'minuna billahi tawde kay odon gongdini Allah wal yawmil akhir odon gongdini nyalawma cakkitido zalika ruttade e qur'ana zalika ruttade hadis nelaado Allah khayrul lakum buri mojjande on luural wa ahsanu buri kadi yode ta'wilan tuttorgal wa nazara aya garo o jippi ko lam maktasama yahudiyun wa munafiqun andi nafiqir ko julko ene luurondiri e yahudiyanke yawde on kefeer kam ene jeƴƴiri irri kono naafiga wi ko juur joni ɓe luurondiri fada naafiga o wi ha ñaawa hakkunde maɓɓe yahudiyanke wiyata min de koto nelaɗo Allah sa jaɓi yahudiyanke ko kaafi kefeero naafiga noon wi koye nelaɗo Allah wondi kono yiiɗa ñawde yode nelaɗo Allah yahudiyanke min faami koto nelaɗo Allah oya mo naafiga o wi o ko yahudiyanke omo andi on so tawi yenama jaɓat yahudiyen ko andi nelaɗo Allah so yenama jaɓata yahudiyen wi jeeto nelaɗo Allah o wi ala jento to kaam ɓe jeehi to nelaɗo Allah nelaɗo ñaabi
ñaawi noon goonga ko yahudiyanke jeyi o ñaawi yahudiyanke o naafiki wi mi jaɓaani njehe paarede Umar ɓe ngari Seydina Umar ɓe ñaawi Seydina Umar ñaawani yahudiyanke o yahudiyanke o wi ko ɗum ɗo nelaaɗo Allah ñaawno o wi noon o jaɓaani nela Seydina Umar wi naafiko ko no wini a yi noon nelaaɗo Allah jaɓaani garta am o wi o wi cabboɗe kam tan seeɗa mi ara joni joni tan Seydina Umar naati nder galle yaltini silama taƴi daande naafiki o wi min ni ñawranmi caliɗo yamirore Allah e yamirore nelaaɗo Allah o wiya Farouk ñande wi Umar al Farouk aha ñande hen o wiya noon ñaawi gonga aha seedi gonga e fenande kay gade ceke jogoma eyyo o Umar sendi gonga e fenande ɗum tagi bismil Farouk bisimillahi anani Allah wi alam tara bela ayyani ila alladhina fewde ben yasamuna be enen ngaajo annahu wonde kañumen amanu ko gongdinde bima unzila ilayka ko jippina e ma enen ngaajo onen gongdini dum fama unzila e ko jippina no min qablika ko adima enen gongdini non biyata yuriduna jewbe muyata ko an yata haka munde be nyawdoyte ila daguti fewde odo kefero bew waqad umiru tebe jamiranoma an yakfuru bihi be jeddu odo be mbiyano ko robe gondu hefere ko dum be jamirano o yuridu shaydan non muy an yudillahum ko majjinde be dalalan majjere ba'idan woddune gon wa idha qila lahum se be mbiyanama ta'ala ngare ila ma anzala Allah feedo ko Allah jippin wa ila ar-rasuli ngare pewete ne laada la nyaawa hakkude mon ra'aytal munafiqina jiya nafiqe be yasudduna ena palo anka gama sududare palagol fa kayfa al-hali al-hali fa kayfa al-hali holne be badata ida asabatuhum musibatun satawi musiba hebibe ko wayno lefte bima qaddamar ko sabu ko ardinno dum aydihim juude mabbe to bange kefeeru e gofi summa ja'uka on saha kambe be do falatonobe gama be ngara e ma yahlifuna billahi e be gonda do Allah be be in aradna wallahi minen kay min muyani e ko min nyawdoyte ko wana an ko min muyani e nyawdoyede bange goddo illa isaran so wana maslaha wa tawfiqan e kawrangal tan wana hay hude min muyani so wana jam tan wana haydara alladhi ulaika alladhina ko be do woni ben ya'lamullahu be Allah andi ma fi qulubihim ko woni bedde mun ta bange nafiga alladhi fa a'rid anhum durnobe wa idhum wajarabe hulbinirbe Allah wa qul lahum hal anani da halanbe fi anfusihim dar mabbe qawlan kongol balighan gol ganda ko battingol haale mabbe kongol gol mo ganda so tawi a haali e battine mabbe haal gufbe melebe goppa kefe wa ma arsalna min rasulin minen non min medani nelirde nelado illa li yuda aso wana ha dofte bi idnillahi yamirore Allah walaw annahum izzalamu anfusahum sanno kambe julbe be ndebe toñi koye mabbe de ja'uka be ngarema an nelado Allah fastaghfirullah be imsino Allah do maado an nelado Allah sanno ndebe badi ko boni de be ngari ko do maado an nelado Allah be imsinima don se be imsinima do nelado Allah wastaghfara lahumur rasul nelado ne imsinanobe to Allah nelaaɗo waɗata intervention mo wonani nelaaɗo Allah wawa wadde intervention wawi tefande komo ala bakkat jogiiɗo bakkat tefata ko ma kooloɗa tefore neɗɗo goɗɗo wona ga ko gonɗa moƴƴo fof ga tefata a wawa tefoyta ko lakarata o hoolima a waɗanama hanga a yeranama a woppanama a waɗama lesela a yalti a darima ɗa a yeranama ɗo kam ko aljanna tan paaɗa ɗo aɗa wawi tefte kono ga nelaɗo Allah tan jogui on de gara kanko tan wawi tefande yimɓe ɗum tagi wirdoɓe ɓe ko nappata ko wirdoɓe nappata ko ɗum ɗon ɓe nappata ko funtude nelaɗo Allah ɓe goɗa gownirde hakkude e Allah hakkude mabɓe e Allah nelaɗo ɗo gownirde ɓe mbaɗi nelaɗo gownirde wona gaynako ka ɗum capannayyi pour wownanma beel ma ene jofana jofta ɗum nelaɗo ɗo ko gownirde hakkude juɗɗo e Allah Allah ala mo yiɗi aduna he ko ɓuri nelaɗo Allah kadi nelaɗo Allah ala bakkat kamɓe wirdoɓe ɓe se ɓe jooɗima eɓe mbaɗa wasifa ɓe kuccodirat ɓe jooɗo ɓe gona e darodirde
ruhuji ɗi malaikaji taaro ɗumen so malaikaji taarima yimɓe ɓe malaikaji wiɓe kam ko holko baɗata ɗo ruhuji jaabo min pay koto Allah yoɗon mbawi fayata Allah ɗo mbayni hewde bakkatuji tan ɓe mbiya auzu billahi mina astahfirullah al azim allazi ɓe gona e wadde guiri yallah eɓe mbaɗa Allah guiri yallah Allah wimi yaafima joni noon Allah yaafima kono eɓen gata ɓe jahana e nokku joni eɓe belnoro Allah nelaɗo Allah ɓe mbaɗa salatul fatihi e Allah ya juule e oɗo nelaɗo Allah e Allah ya yurmo oɗo baɗoni eɓe mbaɗa ɗum e mawɗo ha wona yedde capanɗe joyyi tawa kadi Allah yaafima Allah yurmima weltanimama kadi kamɓe nelaɗo Allah kadi jaaɓi wadde intervention jaaɓi yadde mabɓe so tawi nelaɗo Allah ardi mabɓe ne yadde mabɓe ɓe manta ɗum eɓe jetta ɗum Allah welama nelaɗo Allah welama ha ɓoyta mbiya seydina Muhammadou Rasulullahi tawi gona wadde la ilaha illallah ɓe gari hadara Allah ɓe jettima Allah gandi nelaɗo Allah nayi to Allah anani so nelaɗo Allah nayi to Allah ɓe jettima ɓe gone wadde la ilaha illallah la ilaha illallah ha waye sayyidina Muhammadur Rasulullah alayhi salamullahi se mbaɗon tan ɓe gona ɓe mbiya koote kadi annoraji lowama mabɓe paate leydi noon koote noon hankkante seɓe mbiya paate leydi joni malaikaji ɗi paddo ruhuji ɗi to paaɗon oɗon gandi kollunoɗon ga min gandi kay holi on allahumma salli wa sallim ala ayni rahmatir rabbaniyat ɓe gona sifade nelaɗo Allah ni way o way paate leydi ɗum ɗo woni walla wannahum isdalamu anfusahum jawuka soɓe mbaɗi ko boni yoɓe garema tan an soɓe garema tan an a yafnotoɓe sa yafnima Allah yafo gasi baɗɗo ko boni fof koto nelaɗo Allah yahata sa yiɗa Allah yahata Allah no woɗɗi Allah e neɗɗo no goɗɗodiri Allah wi koko waɗi barzak hakkude neɗɗo e Allah koko waɗi hakkude makko e ma wonko waɗi ɗon wonko nelaɗo Allah won diranteɗo hade oga kuura bonnude oya kuura nelaɗo lombi ɗon so oya ono foori kuura Allah ono foori oga ne waɗi léger oga noon so tukkima e oɗo il mbawa yadude so wonko ama yellaw Allah e neɗɗo goɗɗodiri ceerɗo ha wonde so neɗɗo murtat kono sa murtani a yeddata ɗum a murtat tan noon a murtat fastaghfirullah walaw annahum tanno kamɓe yimɓe ɓe izzalamu anfusahum nde ɓe tooñi koye maɓɓe an nelaɗo Allah ja'uka ɓe garema fastaghfirullah ɓe imsino Allah ɗo maɗo koɗo nelaɗo Allah imsinte on saha wastaghfara lahum rasulu nelaɗo ne imsinanoɓe nden so nelaɗo waɗaniɓe noon la wajadullah maɓe taw Allah tawwaban ko jaɓowo tuubu e wonandeɓe rahiman jurmotoon nden Allah yafoɓe kañumne bisimillahi fala wa rabbika Allah wi mi wondiri joome la yu'minuna ɓe gonata julɓe kamɓe yimɓe ɓe hatta yuhakkimuka fima sajara baynahum ha ɓe ñawno kala ko jilli hakkude maɓɓe ɓe ñawnoma an nelaɗo Allah ɗon ɗo neɗɗo ñawde sene ñawde wona ñawore nelaɗo Allah ñawdete o wona julɗo sa dañi ñawore hoto yaata kefew Allah jaɓata ɗum Allah wi ko yayato aljine ka julɗo fata julɓe kono sa yi an wooka inde nde an booka sa yehi to an wooka nde an booka an wooka kanko ko booka kono andi kay an booka sade jawɗi ma yahat naña kadi bakkat jawdi ma yehi a dañi bakkat a faami fala wa rabbika mi wondiri joome la yu'minuna ɓe gonata julɓe kamɓe yimɓe ɓe hatta yuhakkimuka haɓe ñawninoma an nelaɗo Allah fima sajara baynahum ko jilli kala ko jilli hakkude maɓɓe summa la yajidu tawa kadi ɓe tawata fi anfude nder maɓɓe harajan ɓittede sa ñaawi hakkude maɓɓe taw ɓe cikkittako mimma qadede ko ñawɗa o yusallimu ɓe jebbiro ñawore ma tasliman e jebbilgol walaw anna katabna alayhim Allah wi so tawi min bindi e dow maɓɓe min parli e dow maɓɓe holɗum so min parlino e dow maɓɓe an anittulu anfusakum min mbi mbare koye mon so min mbino noon a wikhruju min diyarikum walla min parle mon yo jaltu galleji mon hono min banno bani israil en Allah wi kamɓe yimɓe ɓe wallahi ma faaluhu ɓe mbaɗata ɗum illa qalilun so wana seeɗa minhum e maɓɓe walaw annahum faalu so tawi kamɓe ɓe mbaɗi ma yu'azuna bihi keɓe mbajora ko holko ɓe mbajora ɗoftade Allah ɗoftade nelaɗo Allah la kana khayran lahum ɗum ɓuuri moƴƴante ɓe wa asadda ɓuuri ananide tidde tasbitan e tabitgol e taqiqan li imanihim wa idan seɓe tabitino Allah wi la ataynahum mamin dokkannoɓe min ladunnaga amen ga ajran jobdi aziman mawdi
wala hadaynahum min pewnannoɓe siraɗan lawol mustaqiman poccigol qala ba'du sahabati yogay sahabaɓe mbi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kayfa naraka fil jannati an nelaɗo Allah holno min jiranma aljanna wa anta fi darajatil ula an aɗa e darajuji towɗi wona hano asfalu minka minen ko lesma min gonata minen min gonta ko Burkina an gone a wasin toon holno min jogori yirudema aljanna ma ko wasin toon minen aljanna ko Burkina Faso walla Gambi an holno min jogori yirudema Allah wi wa man yidi illaha kala mo ɗofti Allah war rasula ɗofti nelaɗo Allah fa ulaika ɓen kay ma allazina gonda koye ɓen an'ama Allahu alayhim ɓe Allah nemini e mumen minen nabiyina ko wayno annabaɓe wo siddiqina e gonɗuɓe e limanagu men wo suhada e waranoɓe e jihadi fi sabilillahi wassalihina e moƴƴuɓe ko wona ɓen wo hasuna noon moƴƴi yooɗi ulaika ɓeyde rafiqan certodiral ɓeyde comme ça certodiral man mata moƴƴi de ha ɓe kay koye mon tan gondata andi yimɓeɓe aljannaji potani wona hen aljannaji no pamirta ko banjuli tan woni hen aljannaji no pamirta ko maison de balance ko Washington joni noon nelaɗo ko ɗin wonata eywa kañum e Seydina Aboubacry en koye ɗin wonata eywa ene jogui yimɓe noon gona hedde banjuli en kono kam fof ko aljanna kam ene serti tan kono fof kam ko aljanna tan wono président ji mbay sertu ni noon aljannaji ɗi mbay sertude joni noon o wi kala hen jiɗɗo yiide goɗɗo on so haqqille ma yiiɗi yiide mbiɗa haɗa min ndi kam joni hafat kam min de mi yiyan ɗum tan jiyamo sa wi hafat mi yiyan ɗum tan jiyamo tan tawa ndara hafat darama tawa hatta hafat woni ko wuro ko woni to an ko ga gonɗa hay goto wiyata goɗɗo hay goto ummata koye place mum wona hafat ne tellone tawma wona an aɗa ngabbat taw ya hafat ala ko sa yiiɗi yiidemo tan yiyanmo gasi in ƴeew tan télé wona ɗon jiya Ronald do ene haala to France Amérique naji président o ene haala to jiya ɗum tawde woni e nder suudu ma i ko ɗon woni wona to woni o kefere wawi wadde ɗum saka Allah wona ko neɗɗo te wona hay julɗo ko neɗɗo te hay julɗo wonani waɗi ɗum saka Allah ɗum kay mana jogui caɗ zalika al fadlu ngal ɗo ɓural de min Allahi kota Allah wa kafa billahi yoni Allah kay aliman wonde ganduɗo ya ayyuhalladhina amanu ehe moɗon julɓe khudu nangue hidrakum dentogol mon e añɓe mon fanfiru o wi dunje pewe hare subatin oɗon anani certi a winfiru walla jeehe dunje jami an oɗon dendi ko fof mbaɗe son jiɗi certon jahon son jiɗi ndendon jahon wo inna minkum ene mon noon la malla yu baɗɗi annaɓe ene neeɓa so mbiyama yo ngar jaha hare ene neeɓa ene mbasa yaade fa in wala in asabakum fadlun noon de fa in asabatkum musibatun so tawi on jeehi jihadi on dañi toon ko wiyete musiba holko wiyete musiba julɗo hawede julɓe poolama piyama kala kanko naafige mo yahano o wiya an amallah qad an amallahu aliyya koni min de Allah moƴƴani kam iz tuma lam akun ma'ahum de mi wondane mabbe shahidan boɗo tawa min de mi yetti Allah mbarna mi yahani jihadi so mi yahino jihadi mi warde na mbardani yow Allah wi oɗo kaalowo ka haala ka an ko woni fi cikkata lam yakun baynakum wa baynahuma waddatum cikkata alano hakkude ma e makko jiɗodiral hakkude mon onon julɓe ɓe e oɗo naafigi cikkaɓe meeɗa yidde on ni wala in asabakum fadlun so ɓural heeɓi on yani on kawi minallahi to Allah to la yaqulanno o wiya yaha laytani hananinomi kuntuma ahum mboɗo wonde mabɓe hanino mboɗo tawande haare nde nde fa afuusa mi malde fawsan malal aziman malngal ni firde ni tawi firda ni remata sa reggodiri aaji ɗo deggodiri ni haala ka yahata tawi wala in asabakum fadlu min allahi nden ka allam yakun baynakum ɓe fewata
falyuqatil fi sabilillahi نعم yo haɓe e townude diine Allah alladina no ɓen yasruna أيوه ɓe enen gosto alhayata duniya gurdam aduna نعم bil akhirati al akhira suɓiɓe lahara e dow aduna نعم ɓen yo kaɓe jihad fi sabilillahi wa man yuqatil نعم kala mo haɓa fi sabilillahi e diine Allah أيوه fa yaqtul walla fa yuqtal نعم o maay نعم o wara aw yaghlibu walla o fooli نعم o wari Allah wi fa sawfa nu'tihi oɗo mamin dokku ɗum ajran jobdi aziman mawdi أيوه wa ma lakum onon julɓe ɓe holko heɓi on نعم la tuqatiluna on kaɓetake fi sabilillahi e ɓocci e diine Allah أيوه wal mustada'afina e ɓoccidde نعم looɓe minar rijal mbaɗa mawɗum kay ba e looɓe minar rijali to banggue worɓe wonni sa e rewɓe أيوه wol wildani e cukalon نعم mbaɗon feere ɓocciton ɓe ngara أيوه wonɓe makka ko looɓe نعم mbaɗe feere ɓocciton ɗumen habasahumul kuffaru anil hijrati نعم heefereɓe dumbiɓe toon kadi ɓe yaltude fa qala ibnu abbas abdullah ibnu abbas radiyallahu anhuma yo wili Allah wane makko kanko e bam makko o kuntu ummi minhum ɓe Allah haali ɗo looɓe ɓe minen enen koye ɓen min jeeno allazina no ɓen yaquluna ɓe enen mbiyanno ene nodda mbiya rabbana joomi amen akhrijna yaltin min hadihi lqaryati e ngoɗo wuuro makka alzalimi ngo ganduɗa ko toñgo ahluha koreji mum wuuro ngo makka ngo ganduɗa yimɓe wonɓe hen ɓe ko heefereɓe ya yaltin min ɗo kamɓe wonnoɓe toon to makka looɓe ɓe ronkuɓe yaltude ɓe nayeɓe cukalon e rewɓe ene jiɗno yaltude gona wiide joomi amen ya wallu min jalta ngoɗo wuuro huɗama waja'alna waɗan min milladunka ɗoma waliyan mo ene hettana min fiya kuuji waja'alna waɗan min milladunka ɗoma an Allah nasiran kaɗo walette ya waɗa min ballo Allah jaabi duwawo ɓe newnani yoga maɓɓe yaltude heddi ɓe goni toon ha nelaɗo Allah yehi allazina no ɓen amanu ɓe ganda ene gongdini Allah yuqatiluna ɓe ene kaɓe fi sabilillahi e diine Allah wallazina kafaru hefere ɓe kam yuqatiluna kaɓete fi sabili ɗagude koye lawol seyɗani aha julɗo de haɓete koye lawol Allah kono kefere kay lawol seyɗani Allah wi faqatilu kaɓe ɗe kaɓe awliya as-seyɗane wallidiɓe seyɗane kaɓe maɓɓe taglibuhum poolonɓe li quwwatikum billahi saabu Allah sembinde on inna kayda seyɗani hay peeje seyɗani e dow julɗo kana laatima da'ifan ne lohi hay hunde ala ko wawi alam tara mbela yani ila alladina fewde ɓen qila lahum ɓe ganda ene mbiyano kuffu aydiyakum cuure juuɗe mon hoto kaɓe hefereɓe andi hefereɓe sahabaɓe ne woni makka ɓe ɗaɓɓino yidde habde hefereɓe Allah wi nangue juuɗe mon hoto kaɓe mabɓe joni wa aqimu salata hoto haaju wonde habde mabɓe ñimne julde ha tabita taw wa atu zakara totte asakeje Allah wi nde ɗum ɓenni falamma kutiba alayhimul qital nde farla e mabɓe haare ida fariqun ndeke yo jiya fedde minhum e julɓe ɓe yahsawna nasa eɓe kula hefereɓe ɓe ka khashiyatillahi neɓe mbayi hulde Allah ni neɓe kuliri Allah ni yew ñande hen ko noon ɓe kuliri hefere kamɓe wiyatno ɓe ɗacce ɓe kaɓe aw asadda qaswata khasiyatan saccuni kamɓe neɓe kuliri hefere ɓe ni ɓuri tekkude ɓuri tiide e neɓe kuliri Allah wa qalu kamɓe hulɓe mayde ɓe mbi rabbana joomi amen lima katabta alayna alqital holko bindirɗa e dow amen haare lawla akhartana ko hatma nemnanamin ila ajalin fewde lajal qaribin mallingal Allah wi ul wiɓe mata ul duniya dahmitagol aduna ɗum hewani qalilun ko seeɗa battede fof ko gasti wal akhiratu ay aljanna noon khayrum ɓuuri moƴƴande limani taga wonande kulɗo Allah wala tuhlamuna Allah wi ɓe gustantake on gustantake e golle mon fatilan fodde gabbelne fodde garawel tamarore ɗum noon jeehe kaɓe ɗe fa jahidu kaɓe e mabɓe ayna ma takunu gande kala ɗo mbawɗon wonde so dow huɓere so dow so nder terrasse so suudu turdu so boowal mbalɗa yudrikumul mawtu ma mayde taw on toon kala mbawɗa wonde ma mayde tawe walaw kuntum fi burujin hayso gonɗon koye état suuji musayyadatin ɓamtaɗi hayso ko état suuji towɗi ma mayde ŋerƴi on toon tella ɗon wa in tusibhum so tawi heeɓiɓe kamɓe yahudiyankoɓe hasanatun neema
ɓe dañi moƴƴere e yaajede nde garɗon madina onon julɓe ɓe yaqulu ɓe gona wiide hadihi min indillahi o nema de ko Allah rokki min kamɓe yahuɗo gona wiide noon wa in tusibhum sayyi'atun so tawi bonandeji keeɓiɓe ko ene kokke ene jarabuyaji e ñawuji nde nelaɗo Allah ari madina ɓe yaqulu ɓe gona wiide hadihi ɗeɗo ɗo bone e ɗe kiiti min indi ko ummi koɗo ma an Muhammad gila garɗa amen min dañi bone ɓe gona wiide noon ɓol wiɓe kullun ko moƴƴi ko eko boni ko pop min indillahi ummi koto Allah wona min famali haulai il qawmi holko heeɓi ɓeeɗo yimɓe ɓe ganduɗa laaya kaduna ɗeɓata yafqahuna famde hadisa yewtere so haalama ɗeɓata hay famde Allah boni ɓe mujjiɗi Allah wi ma asabaka an neɗɗanke ganda kala ko hemma min hasana sine moƴƴere fa min allahi ko Allah addanma wa ma asabaka min sayyi'atin kala ko hemma e bonande e jarabuyaji ganda fa min nafsika bonande de iwri koto ma to bone o woni ko an waɗi ko boni ko ganduɗa Allah yiɗa nandudemo jeygol o adda bonande nde o waɗema o ƴewa sa muñi o yoɓoyma ɗum laakara wa arsalnaka Allah wi min nelima an Muhammadou linnasi wonande yimɓe ɓe rasulan kanelaɗo wa kafa billahi yoni Allah sahidan ko seede wonde ko kañum nelma Allah ne yanayi ɗumana jiɗɗo fo yo yeddu man yudi ir rasula kala mo ɗofti nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam andi o wi kala ko hemma koto ma rasulu sallallahu alayhi wa sallam yumma Aisha wi o wi ma min muslimin yusibuhu wasabun wala nasabun wala shawkatu yushakuha o wi kala juulɗo ko heɓi ɗum to bange masalan anani de ñaw wala nasabun wona to tampere wala shawkatu wona hay tuppere walla giyal yusaku ha en yuwam wa hattal ida usisa inarihi hay soko paɗe makko omo yahanno e laabu tan taƴi illa bi zanbin so wona taw won bakkan mbaɗɗa hay so paɗo ma tan a yahalal paɗo ngo taƴa andu won bakkan o mbaɗɗa Allah noon yaafota komo so wona taƴa paɗo ma paɗo ngo taƴa giyal yuuma tan jooɗa gona e huttude paama won bakkan mo mbaɗɗa Allah waya fade sona giyal ngo yuuma kala ko dañƴa to tampere kala ko dañƴa to lor andu ko won bakkan mbaɗɗa Allah dema ɗum a faami de a faami ɗon tagi jimowo wi talazzalil alama munzu anta muslimi wa in tamtahani fa huwa indi sana'i o wi ene welimi musuji tumane ñawnuɗami nde an Allah sa ñawni ko mbaɗa welto wa in tamtahani sa jarribo mama mi ñawuji ɗi fahaya ɗum ɗon sana'i un ko golle endiɗo am ko min waɗi kala ko jarriboɗiɗami e ñaw ko min waɗi goɗɗum ala ɗum noon mbiɗa muñi mbiɗa welti hen woni wa arsalnaka min nelima linnasi wonande yimɓe rasulan kanelaɗo wa kafa billahi yoni hen Allah noon sahidan wonde ko seede kanko nelma man yudi ir rasula kala mo ɗofti nelaɗo Allah faqat aɗa Allah o ɗofti ko Allah sa ɗoftima nelaɗo Allah a ɗoftima Allah nde wonno nelaɗo mo wiyatama yaw ko boni kay sa ɗoftima ɗum tan ko Allah ɗofta faami woni man aɗa ahu fagal aɗa Allah wal ma'ana haythu sabatat risalatuhu bi sahadatillahi ittadaha min zalika wonde Allah kañum neli nelaɗo Allah ɗum kay Allah feññini ɗum holɗum o wi o feññini anna man aɗa ahu faqad aɗa Allah o wi kala ɗoftiɗo nelaɗo ɗofti ko Allah ande ko wadde gasi firti ko o watta ko boni wona wa man tawalla mo runkiti ga nelaɗo Allah fama arsalnaka alayhim min elanima e mabɓe eywa hafizan ka denowo golle mabɓe bal nasiran ɗaccu an ka jeertinowo tan wo ilayna amrahum koye amin woni yamirore mabɓe fanu jasihim minen gon yoɓoɓe ɗum ɗo ko adini jihadi telloto wa yaquluna kamɓe nafiqeɓe so tawi anani ida ja'uka amarna da'atun anani laka amruna da'atun laka soɓe garema an nelaɗo Allah nafiqeɓe ɓe mbiya ko jamirɗa ko da'atun laka ko ɗoftare wonandema Allah wi fa ida barazu
barazu sebe jalti min indika doma yow bayyata walda da'ifatun fedde min hu nafiqebe ghayra alladhi tawwana den hunde taqulu biyanno hunde nden biyanno be mbasa wadde dum sebe jehi be bada goddum wallahu Allah non yaktubu kanko woni jamiro yo winde ma yubayyituna ke be baldata Allah mi ma yamir yo winde e kayitajo be jobe dum fa arid anhum durna be wa tawakkal ala Allah wakilay Allah wa kafa billahi yoni Allah wakilan boynate do fiye kuj afala yatadabbaruna alquran ko hadi be cesbe be mijo ganda walau kana min indi ghayri Allah sanna qur'ana ummino ko wana Allah la wajadu fihi mabe taw e qur'ana ikhtilafan lure kathiran kewde sanna qur'ana ummino ko wana Allah mabe taw lure ha hewa wala non wana do wa idha ja'ahum amrun so tawi arema be yamirore nelaad Allah wi jehe kaboyde aha minal amni ummade ko wayna masalan ballal aha awil khawfi walla polgu sebe koala sebe puli walla be polama yew azau bihi be gona e saktube kambe nafi gebbe so tawi be nani andi nelaade hen sajene nelaade wasa yaati so neli yo yimbe be nja jihad o heddima kanko nelaade Allah so tawi julbe be polama ton tan kambe nafi be nana tambe ngone haaldi wure bandira be wajibe de polama wajibe de piyama kadi be ngone haaldi dum wure he so tawi kadi julbe be poli be ngone kala haaldi wajibe de poli be ngone sattude wure he Allah yu idha ja'ahum amrun so tawi arema be kambe be do nafi gebe yamirore min al amni ummade ko wayno hoolare en be ballal awil khawfi walla polgu en be kulul azau bihi be ngone sattude dum kambe nafi gebe Allah wi walaw radduhu sebe duttino khabar o ila rasuli fewde laado Allah wa ila ulil amri minhum fi fewde e jomirabe al haliji jom peeje en wayna mawbe sahababe be wayna sayyidina Umar en sayyidina Ali en sayyidina Uthman en sayyidina Abu Bakr en e de dum de burno moddude law sakatu anhu hatta yakhbaru bihi haade andu dum nani de alladhina ben yastanbilunahu rewintobe andude dum be ma ben gandu taw wana minhum e be ummade nelaado Allah walla ummade sahaba Allah wala fadlullahi alaykum sanatan wana qural Allah e dow mon onon julbe be wa rahmatu e yurmede mudu e modon tattaba'atumu shaytan onon julbe be ma on dewanno shaydaneji on dewanno shaytan fi ma ya'murukum bihi kala ko shaytan yamirta on ma on bat illa qalilan so wana seeda alladhi faqatil habe fi sabilillahi e dina Allah la tukallafu an adafaka illa nasaka so wana hore ma an goto hay goto adafaka so wana an goto aha oto himman hay goto kala cedido jodo aniya rasul sallallahu alaihi wa sallam fa innaka maw'ud fadan ma sayihi ma haw tukallafu illa nafsak والمعنى ساتر في سبيل الله ولا تنظر لكسلهم حبي دين الله رندار غامل مد حال كونك الحال لا تاد انون غير مكلف الا نسك اوانا دفاد سوانا هورما فلا يدرك مخالفتهم لرلا تاد لندغول مد وتقاعدهم جودغول مباني gitadi ga hare وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في شدة الحرب نلادو kala no habira la tatayru wajhu abada yeso ngona weddo daro bawlinta yeso o loɓani o mettani yiide bal kana yatabassamu o moosat izzaka wala yaktarisu o tikkata o mettinta bimo lagatil aadai dum tagi fu sawi muslimin yaltaqil katibata bassaman idha ashamal wujuhul liqa o wi yeso ngo ganda ene jalba yaltaqil katibata o ma hawray konuji bassaman ngo ganda yeso ngo ene moosa idha ashamal wujuha so tawi bawlini jeete alliga o kawragal so tawi kawrugol jees go fo yeso wi kurum kanko yeso mako wonta wedda daro famede asallahu ya wa hardil mu'minina hirjin julbebe yebe kabe asallahu ya ma jo Allah an yakuffa usura ba'sa hariji allazina naben kafaru yeddubi Allah wallahu Allah asaddu kanko buri sattude ba'san hare minhum madu asaddu kanko buri sattude tankilan leptugol den ne halika hala ela do walladhi nafsi bi yadihi mi wondi mo fittana woni juudi mum la akhrujanna wala wahdi mam yaltu aysuko min goto ya ma nyen heno yalti o yalte capande jeedi baddido kono ko jicci kom o yaltide ujunere temedde joyi bismillah ko non
man yasfa kala mo tefi hakkunde yimɓe safa atan tefore hasanatan moƴƴere hawde sharia Allah yakul lahu nasibun o jog wonanamo gueɗal jobdi min ha e ko woni sababu ha moƴƴi ko neɗɗo nana tan an ha fas e alusi ko wadduɓe te beldani awade wadde haɓe beldita hakke mabɓe bonodirta tan neɗɗo yahato ha fas kanko Abbas tan o araɗo ha fas ɗo o jooɗo gonone yewtidde ha ɓooya o wiya an ha fas an minani elli ka badde alusi ngay alusi kay ko haare bonde ne kay mi mbaddi min kay ko waɗimi koye aduna mi wawa weldidde makko e aduna hay aliou kay wona ko mi anda lakata kay wona aduna kay min belditta Abbas wi ɗum noon woni hawnide an noon hakkude mon ne hawnide min noon ñanden aliou si emin jewtiɗo ɗo galle bumuyiɗo emin kaala o wi haafada kam omo andi kam haafada ala mo foti yidde mo kadi kanko haalaji ɗi o haala e ma ñande heddi fof ko moƴƴi kala kam ko moƴƴi kam ñande mi nani omo haala e ma min de kam ko nanmi o wi kam ko kam dal min kam dal mi wawa welde mi nde gandade ne hawni minen kam tawnoɓe fof kam ene nani kam ñande hen ko haala e ma ko neɗɗo kam wawa haalde ɗum ɗo e neɗɗo taw yiiɗa ɗum gam gasata o wawa hayso wima ko bonini ganda kam ko woni nder ɓerde makko wona ɗum omo yinma tan aɗa andi dosma ustoto tension ma muntunoɗo tello seeɗa o yaato aliou si o yehude mum aliou si amine haaɓe haafet yan ndeni hawni yan haafat ko wima ñanden ko noon koye holɗum i ñandene min jooɗiɗo ceer boarɗo ene hen ko konguɗi moƴƴi ceerno haale ma o wi an kay jama o gaddotoɗomo toon ala o wi te kadi jama ka aɗa toppitika aɗa waɗa ni aɗa kaɗa tan dal ko moƴƴi o haala o wi a wi o haalan aliou si tension usto o jooɗo o hoota galle makko kanko Abbas o jooɗo ha wela ha ɓuwa seeɗa o ara wiya ha minen joni jinmi ko mbaɗa feere bellita e aliou si min yiiɗa kaɓon saabu neɗɗo ko wiyanma ko ego ko nanmi o wima ko neɗɗo wawa widini neɗɗo mo yiiɗa ɗum min kay mi salaki weddide makko woni ko wino no ñande tan mi mettinta ɗum haftan ha ɓurti kono min mi salaki weddide makko o yata aliou siga ɗo haalan ɗum ɗum aliou si min kay mi saltaka weldide makko min kay ɓo yildema ayi ɗo goto mo fof fooɗono en teɗono weldide goɗɗo on ɗo son jettini on belditat te kadi son beldi ko gonga e mum kadi wonata saabu goto fof won ko nani ko nanani oya dani o wi ɗum oɗo wi ni o nani o wi o wini ni hankadi gasi Allah wi Allah sago o daña baraji wona sa tefi hakkude yimɓe moƴƴere ha yimɓeɓe ko hamnoɓe belditi a woni sababu a dañat baraji woni man yasfa safa atan hasanatan kala mo tefi hakkude yimɓe tefore nde ganduɗa ko moƴƴere hawrude e sharia yakul lahu nasibun minha wodanamo hen jobdi o heɓata hen jobdi ha timma wa man yasfa on mo tefi safa atan tefore seyyi atan bonde yakul lahu latanomo kiflun gueɗal to banggue bakkar min ha e ko rendiniɓe ko jaaha to haafas mbiya aliou si mbiya haafas jewta ha ɓoyre mbiya min noon kam ñanden ko nammi aliou si ni wima ko min ka ñanden ko Allah tan sutimi seyɗani min ko nanmi o wima ñanden ko Allah tan sutimi seyɗani kono ɗum muusi kam ceero metti kam kono noon mboɗo ñagori ma Allah noon koto wultinmo deƴƴo tan neɗɗo kala ko waɗi koye mum artata min mi haalan tan ken musidade enen ken sehilaɓe mi yiiɗa tan nande huude ko ma kadi min kan jinno tan ko haɓede ni tawa ana mi haalananima kono mi haalama tan pour ndentoɗamo neɗɗo dal so wayama ni aɗa wawi renta ɗum saabu siraji neɗɗo o dal famani kono noon hoto wultinmo noon ɗatti hoorema tan o wima ni o wima haalta kala ko boni ko ganduɗa ene mettanno neɗɗo o haala e ma o wi aliou si wima andi han ganduɗa heewi o fayata aliou si mo jewta waɗa taya jewta ɓe kaala o haala kadi kankone o wiya kadi o haala ha aliou si ha fal ñanden min kay galle Allah suftanimi seyɗan ceerno seeɗa ƴetto yummakko ko wima ko min ɗum ɗo neɗɗo dal min neɗɗo so wini neɗɗo mi wawa wona neɗɗo ni julɗo ni wiyata ni neɗɗo o fota wiide ni kadi aliou ne heewa dag son kawri jama aliou nana darma ene darduma ko biɗo aliou kadi o wultini aliou an deƴƴat tin hoto wima hoto holluma wonko nanɗa e makko deƴƴu tan soɗa wiya ko min haalti tin deƴƴu aliou deƴƴat wiyata ko guiɗo mum deƴƴa
anni kay mbiɗa ali ko guiɗe ma kan daƴa on tintodirani aliou ne yahay jama tinata tan ha waɗani wutte mum tan o waɗani wutte mum tan mema wutte ma walla waɗani yaɓɓuma seetan mbi an a ƴeewata jaɓatani ko i an koni i an ko mettuma ko onon ko toon wonata ko mettuma ko toon mayata min noon ko mettuma ko toon wonata ɗum onon guiteni ko ɗo waɗi yimɓe onon dawon ko wona hokkumo ko wona ɗum mi o kayne andi ko mettuma ko toon mayata so ɓoy ɓe ka taw an waɗi taw haydar mbaddani toujours eñe babiragal noon taw hay hunde ala ko waɗi koma taw ko ni tan neɗɗo wirtuma tan lobba wuttuma tan kangueɗa taw ko on ko fuɗɗi on ko nanɗa taw a wona gonga kala mo rendini yimɓe yakkullahu kifru mina wa kana Allahu serani Allah ala kulli shay'in kala huuri yo hunde muƴƴi tan koko dotta woni fof Allah koko dotti jawtata wa idha huyitum so on calminama bi tahiyyatin calminali so neɗɗo wima assalamu aleykum fa hayyu calmitore ɗe bi ahsana ko ɓuuri moƴƴude min ha e ko winoma ko kono wi assalamu aleykum wi wa aleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fami de woni bi asar minha aw rudduha so ɗum ala mbiyama yo aleykum salam daƴƴa inna allaha allah noon ala kulli shay'in kala hunde yo hunde hasiban ko dottuɗo kala hunde en joguiɗo ha wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ɗoraɗo fa yujazi alayhi allah yoɓamo wa minhu raddu salami tuttugol salminagu en mbi masalan ko farilla ko fardul kifaya o khussati sunnatul alkafiru sharia noon hertini salmitade kefere walla salminde kefere wal mubtadi'u baɗowo bida gonɗo e wadde dam en cokki en a salminta ɗum wal fasigi salmintake wal muslimu ala qadil hajati nonne gonɗo yaltoyde sa salmintima ɗum on waɗɗaki ɗum salmitake o man fil hammami gonɗo e duusu salmintake wal akil gonɗo e ñamde salmintake falajibu radda alayhim hay goto mi ruttata sa tawi neɗɗo ne yaltoya salmini ɗum oto ruttu wondi woni kanko yo jokko haji makko ha danka anaskaɗo gonɗo e tarode salmintake gonɗo e ñamde salmintake faasigue salmintake kefeero salmintake wa amma noon ɓeeɗo kamɓe fof en añaɓe dutti salmi so wona ñamowo o hatta wadde ñamowo o so tawi a wi ɗum assalamu aleykum omo yo aleykum salam kam a salmitama noon ɓuuri moƴƴu mbasa salminde kono sa salmi waɗɗima ruttude kefeero ne kay so tawi wiima aleyka tan bonjour gasdi alama so tawi ko anglais o haali kala ko haali ko walla ñukula sadakallahu l alim alayhi salatu al fatiha